Allora, Maria, yanamta YouTube woni démarré YouTube waye a ƴeewi eyyi kañ ƴewamni jo kañ udditam eyyi a nani ya Allora, kañum Maria, nani yanamta ya YouTube ok c'est woni démarré ok YouTube waye so woni démarré rek c'est bon eyyi kañ ƴewamni jo kañ udditam waɗi ok c'est bon ouais. eyyi a nani ya Allora, kañum c'est bon wadde mo nani ya yanamta YouTube ok c'est woni démarré ok cabbat seeɗa eyyi c'est eyyi bon en dañi directeur Amadou Aji enen paddo seeɗa Amadou Tidiane Ndiaye e El Hadji Ba Tidiane Ndiaye ɗum wonno ko gowol leydi Assalamu alaikum warahmatullah. eyyi waleykum salam wa Professeur rahmatullahi taala calminama. wabarakatu eyyi a salminama ceerno Aji Calmini dendagal fof. Won musidɓe namɗo kam jokkol ngol. Beele wawde rewindade hunde nde. eyyi dara ele neldi nene oɗo Ko même ɗum ɗo walla ko goɗɗo? nene vidéo seɓe jaɓɓutti ɗum nen dow nen less mam ɗum joni lesɗo oɗa o Message ɗum ɗo messagerie o partage waɗum partage ɗo ene messagerie o comme ça.
allo Oustaz Yalo. wala sel Okay. aswa naata tawde ala a ƴettat navigateur o woɗ ƴettu application at navigateur o sa ñoƴi lien o nafma ko deux options option adano ko application ɗiɗo to navigateur ƴetta ɓuuri wedde navigateur o e less navigateur wiɗa navigateur wiya navigateur au lieu de aɗa waɗ télécharge application o ñoƴƴi e lien o encore tan lien bottinimo noddude noon eyi participer exactement par navigateur eyi eyi musique mamo biso Mi yani lien pour wadde partager musidɓe namdiɓe. ala après e mbaɗa présenté tan goɗɗo fof ƴeewa no natiri hen quoi marhal muɗum ɗum ar sa naati joni eɗen jogui oɗo tan jewden hen panéliste en ɓe ko banggue goɗɗo goni en cuwa taw oɗo ɓe mbaɗa mbaɗa fabbi tan ƴeewen après sen kawri en mbaɗen continué wona naati Tidiane Ndiaye naati kañum en nde ko an heddi alhamdulillah min elle yettima ok bisimilla salama wondiraɓe elle mohadrin timmu joni ma taw wona onon nanami no fewi ceerno Oumar Wat bisimilla Oustaz Alhaji Ba ala sala min nanma hay kono men mbimi ni tan lien o won musidɓe ene cohluno ɗum mbino enen jiiɗi mi kono mi alama walla ko même lien mo natirmo darmin nen min nodduma lien o d'accord mo neldima aɗani ceerno Aji neldima yettima jaram ok waddi enen mbawi fuɗɗade yuri saba no mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa ceerno Amadou Tidiane saba no galle waɗi mawɗum alhamdulillah mawɗum jaam tani hande min mbima ceerno wonide professeur non yuri hande komi angude mi heɗoto ko ɓuuri hen hewde ko mi haala ko gandumi ko so mbeɗa saggite mi saggite andi kam a wonti ceerno non mi siftora hen baydagal seeɗa ko en moƴƴi seeɗa eyi en calmindi wondiraɓe yeeɓoɓe hettoɓe yaaruɓe YouTube yaaruɓe Zoom natɓe ɓe elle YouTube ɓe ɓuuri hewde eyyi kono kam Zoom woni fuɗɗi eyyi enen bismoɓe kamɓe foof ndeɗo yewtere andiɗen wadde gam haalde finitere fou holko jokkidirɗum e duɗal eɗen jogui noon seeɗanɓe mawɓe en mbiyata professeur en docteur en kam foof keeɓe ɗum ɗon foof kono hande mbiyen enen foof hakkude sanɗe e ceerno
tubrade professeur Amadou Tidiane Ndiaye e njum eyyi ko o sandi o baydi o woni élève o woni étudiant ha o woni professeur eyyi ɗum waddi on wawi yewtude eko jewteten ko rewi hen ko docteur Ahmadoul Amine Aaj to Hayre Law kañum woni directeur haute autorité du waqf noon mbiyata as-sulta al-ulya lil waqf o bismama o juurama kankane kanke Tidiane Ndiaye nandi présentation o sanɗi o baydi o serni o woni professeur o woni hannde directeur dans l'administration donc eɗen bisnimbo e ndeɗo yewtere e rewi hen mbo goɗɗo ɗum watta ko présenté ko Alhaji Mamadou Saïdou Ba bittowo gandaɗo e ɗeɗo gueɗe e ɗiɗo windude e dawla almamiya hasba gandalam e sanɗaji e heddiɓe won winduɓe won wittuɓe kono en wawi taw ndewane sanɗagal kanko witti hen o windi e khassatan e dawla almamiya donc heddi ko haaltaki ko bittowo hannde ko jangguinowo jaaɓe ha te walla jaaɓi kattirɗe e hen o woni o yaltani hen ha joni wadde kanko gonɗen ɗon keddiɗo ko Oumar Watt oustaz Oumar Watt kañumne sanɗi baydi ko wittiyanke on banggue ha hande nen jokki ko Jamia Mouhamadoul Khamis Maghrib woni mon waɗa idad risala makko e duuɗi e lowdi muɗum wadde kankane o jeeye nder yewtere heddi ko eɗen ponanno dañdi oustaz Mahamadou Bousso batti o gantini o jogui gantu kanko wiyata osru qaahe haydara wawna ɗum ñande makko o winno tawtorede ndeɗo yewtere kono noon Allah hoddirani saabu on gantu wadde en jamnimo gantu ha lawol gongol inchallah nden on wondiraɓe wonɓe YouTube wonɓe Zoom ko ɓeeɗo jogoɗen yewtidde hande jiidude men ndeɗo yewtere eyyi kay on calminama on bisnama ko adi foof en etot tan feccude yewtere nde jinnomi goto hen foof rokke hojomaji sappo e joyyi hay nawgas kañumen noon suɓuto no natrate e mawdu en kaali jiɗen andude holko jokkodiri fiñtere Fuuta hedduɗal Fuuta wonɗo jokkodiri oɗon annan honno ɗum yaari bel men pertan ɗum jangge jaam timitin ɗum e bindan jewtiden ha gaynen sen gayni etɗen ɓeydude hen windande kono en jewtedet kam ha gaynen ɗum woni ko jiɗɗen ko wadde ɗum yawti tawi yewtoɓe jaaɓi professeur oui ellene waɗi caɗele seeɗa de banggue technique o professeur ellen waɗi est ce que wona sengoji ɗi goddiɗɗa a uddirani aɗa haala kadi taw YouTube no yaaha sarama walla ko nandi hen woni olel ene waɗi ustaki lewstima ɗum est ce que wona dow appareil mbaɗɗa connecté ko wayno ordinateur e a waɗani connecté e dow appareil ko wayno ordinateur après udditɗa ɗum kadi e téléphone ala téléphone mu udditani téléphone o wadde ƴeewta wona YouTube o YouTube occikono woddema kono mi yiyan ɗume vraiment
wala len ɗum e dari fa Samari Sel allo Ay. Samari de Ay. elle Samari Samari. lew olen du Samari onon nanami kam eyi min de mbiɗa nanma yuude eyyi waɗi moƴƴi waɗi olen ende Samari waɗi en mbawi jokkude heddi ko en peccat yewtere nde mbaɗen ɗum dogi tawi professeur Amadou Tidiane Ndiaye jaaɓi dabɗan men hol jokkonide piñitti gandarɗe aduna o fiñitere France fiñitere Amérique mbasen yettade Haïti bel ɗeɗo piñitti en jokkodire duuɗi ɗeɗon leyɗele duuɗi men piñumen e koye men hol no jokkodiral ngal wayno o eto addande men ko faami e Fouta kañumne bel ko jokkodiral ngal ko gotum ɗeyto duuɗi no battidiri ni e piñitti Amérique e France tawi battingol en woodi hakkude duɗal e ɗen piñitti walla wodani gane o ƴewan men beela wawi ɗum fondude o haalat men ko faami hen hakkude hojomaji 15 hay nogas tawi kanko on wawi jaɗɗiɗe foof on humpiti ɗum o wawan addande gardiɗo on banggue so ɗum yawti dokken Alhaji Mamadou Saïdou Ba en humpiti fiñitere Fouta witti hen no fewi haalana men holno famiri l'islam naati ko Fouta ko juuti en wawi dural ngal ari batte yaaji ha yaaji Fouta holko waɗi dural Fouta tan wayi noon kañum jibini fiñitiɓe duuɗe keddiɗe en wawi en ganda mo haalan men mais holko serdi dural Fouta e duuɗe keddiɗe ɗi e ɗeɗon paali falde men Fouta Djallon Masina ha banggueji goɗɗi mbaɗi duuɗi ko haɗi fiñitere men jokkodirde dural no wayni ga e men walla fof ko gotum fof ko dural jibini ɗum so yewti garan Ahmadou Amin Athie kañumne e humpito mum he ko fate ɗeɗo duuɗi e ko ɓuuri yaaj te ko andi ko e Afrique e leyɗele arabeɓe bel wonko yi e leyɗele arabeɓe e leyɗele men Afrique ko nandi walla ko nandani hakkude jokkodiral ɗen piñitti tawi piñitti nan toon enen gandi kam Égypte waɗi fiñitere ɓoyne ha piñitti kewɗe ni waɗi kadi piñitti e nokkuji arabeɓe keddiɗe walla nokkuji goɗɗi e fadde humpito makko holko serdi fiñitere Fouta e jokkodiral men dugal e ɗen piñitti ɗo andi taw en jokkodire duuɗi walla jokkodirani duuɗi so ɗum yewti sen gaari e Oumar Watt kañum wonko e wittu hande en ƴeewa lowdi duuɗi men bel wonko woni e lowdi ndi ken addan neɗɗo o so rewe duuɗi ɗe wonde e nder ñaaɗede ndena rokka ɗum fiñitade e salade ko woodi ko wiide ene waylo ɗum ɗo fof ko namde joguimi min en wawi noon timmani onon mbawi ɗum timmitinde kalo tan yiyande moon ko nin noon kam seɗen mbawi feccirde ni mais hatta goto fof en jogui ndimagu mum ƴewno natire yewtere nde wonno en pecci mawdou o en mbi ko ƴewten tan ko holko jokkodiri fiñitere Fouta hedduɗal Fouta ɗum tan ƴewten min kam ɓe andi ko duñi kam e haalde addude nde ɗo yewtere ko meedi waɗede invité mi sikki tan ko Sud FM Baye Oumar Gueye kañum wonno kam invité o wi kam nden taw min naate jewte taw Sénégal en dilli hakkude 2021 2024 oɗon gandi Sénégal dillino e dilli kewɗe sukaɓe naati hen feewi dillere nde noddimi yewtere Mahadul Islami Institut islamique de Dakar min e Abdou Ba min mbi gaare ƴeewen ɓe fof sukaɓe Sénégal shabab Sénégal ɓe fof ko nder Sénégal nguuri ɓe fof ke duuɗi goni ɓe fecciɓe noon ɓe gone duuɗi ɗi laamu duuɗal ngal laamu heptini ɓe to gone duuɗi goɗɗe ngal laamu suwa heptini taw no hanniri ni kono en ƴeewa sukaɓe yaltuɓe e mbeddo ena kela ena duppa ena bonna elle ko ngal to duuɗal ɓuuri ummade duuɗal kippinagal ngal ko haɗi ɓeyto wonɓe duuɗal ngal keddigal ngal duuɗal men ngal heptinaka ngal ko haɗi ɓen sukaɓe kam fof jiiɗi yonta ko haɗi ɓenne yaltude ndil mbatta helt mbatta woytade kaal goƴoji men haɗi Baye Oumar Gueye
kan woni mawɗo sila tan wiyatama an kontata ko ɓeeɗo ɗum mbayni en duwaki Allah en dañi ko wayno wonɓe ɓeeɗuɗi ɓen haydara goƴaka ɓen kay wonko goƴaka wona wiide en goyto ko woodi koye laamuji ɓen kay ganda min Baye Oumar a noddi kam en jewto men jewtode finitere Fouta mama haalande hunde finiteɓe e Fouta keddugol ngal ngoni hen jalti ko ɓen mbayli Fouta wadde wona almuɓe jitaɓe hannde ene ɗurni aduna en ndewe seeɗa ɗumen en jaɓi hunde fof gonda ko gueɗe laamu gonda ko gueɗe rendo ene wawi wona noon fof wayno e jamanu ene wawi hannde noon jiiruɗon ɗum mbiɗon tan ko wonɓe école tan dillata koyemen tan jogui goƴo rendo koyemen tan goytoto ɓeyto ngala mettiɗo ɓen ngala ko musɗo ɓen te hay goto woƴaka ɗumen te dillata ene wawi on famamuyo ko wasi andude tan holko woni taarih duɗal ɗum ɗo dinde noon ɓe miijo wiide yo anduɓe dendin yo kal holko duɗal addate rendo wayno wayloji rendo duɗal men taw wona école kadi mbaɗo ɗon eyyi ni dal jirunomi e gardi manda ko pamɗo mi en professeur Tidiani Ndiaye Amadou Lamine Aji Alhaji Ba beele ene wawi yarude ni walla kalɗo no jiruɗon go fof kay hojomaji 15 ha e 20 e jokkodiren e yeɓoɓe e jeeyaɓe e yewtere nde professeur Amadou Tidiani Ndiaye Yuri a jarama no fewi ko no natirɗani e yewtere nde ma hokku yimɓe feccude ɗum pecce ɗe ngannduɗaa ɗe ma paamawo ma ɓur yacci ko adi fof mbeɗa salmina ɓe ndendumi ɓe jonde nde joni technologie o walli men ha joni neɗɗo ne wawi joddade e neɗɗo tawa ɓe jewdirani ko ɗum woni aduna joni goto e mabɓe fof goto e mon fof mbeɗa salmina ɗum mbeɗa wiya ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seydi Aji nanmi nde ko hayre gummiɗa min ko ceerno Mamadou Hayre jangguiniram toon janggonnomi ko duɗal makko gonnomi mine talɓe ɓe Amadou Tidiane Dia en kamɓe fof mbeɗa andi men jokkodira après Seydi Aji a jarama Seydi Ba onon fof on jarama yimɓe ginnuɗa ɓe kam nafara jokkugol ligonga min arte hene sona yettude noon yuuri mbeɗa yettamo no fewi gonɗo sababu nde jonde yuuri goto fof ne wawi haalde e mumum ko andi kono noon kala ko ganduɗa e makko goɗɗo ne andi ɗum e makko omo heewi ɓe o andi omo heewi ɓe o wawi naftorade omo heewi kadi heɓtiɓɓemo kono kala ko waɗi wona nafoore makko ko nafoore yimɓe fof ko enen fof ndendata ɗum ko timmuɗo neɗɗo noon haalde haala Allah min gondi université Saint-Louis wonko gandimi hen ko heewi kono noon aɗa andi ko wiyete ko tubakoɓe mbiyete ko pudeur ne haɗa kam haalde ɗum ɗo wiyete e yeeso yimɓe et encore une fois a jarama yo Allah yo alors o hertudemo engage uji makko ɗe ƴetti ko ɗum addi kam ɗo wiyete cikkumi se ngol ɗo waɗi première fois mbeɗe haala e conférence mo ganduɗa o ko Pulaar kalanmi ɗum noon mbeɗe adi fof yafnade yimɓe fof mataw hen saahaji somi tampi seeɗa ma français o heew hen mais mbeɗen waɗa essayé autant que faire se peut hadde e Pulaar eɗen hande yewtere men ko duɗal kono noon mi waɗa utilisé ɗum ɗo wiyete terme révolution duɗal révolution ji Fouta ɗi ganduɗa o ko kañum hande yewtirte eni duɗal heewani ko winda hen no fewi heewani ko yimɓe kaali henete sa ƴewtinima ɗum no fewi ko kañum woni e less needi Fouta fof duɗe ɗe ne keewi toonete sa nani yimɓe ne kaala ko joni ussini nden kala yimɓe ne jewtitte ɓe kaalata ɓe mbiyanma ko kaari ko to janggi kaari ko to janggi kaari ko to janggi e jangde nde noon ko jangde ɓuura jangde charia jangde ɓuurani jangde charia haɗani aussi jangoɓe ɓe ne mbaddi henete liggadi nden liggey o ko ndema wona ko wayno ni centre de formation technique
jangde nde ne yaha ha niveau université jangde nde ɗo nete aussi ne fawa hen goɗɗum neede yimɓe habde e pittali ɗi andina neɗɗo ko woni neɗɗo wawniro ɗum munci e ɗum ɗon fof so waɗama e neɗɗo ko ɗum watta neɗɗo wona neɗɗo e hen sahaji Fouta so neɗɗo wima kaari ko almuutu firtata ko jikkuji ɗi neɗɗo farata e neɗɗo timmuɗo fof nene mum almudagal ko statut ko wiyete ko situation ko statut ko jikkuji ha wayno leydi kañum rindinte wonda e neɗɗo ko ɗum wiyete almudagal ngal noon sa ƴeewi ɗum ha ƴeewi ɗum ne wonno duɗe ne keewi Fouta sa ƴeewi ɗum kadi ko janginte hen ko woɗɗodirani woni qur'ana o woni sharia o woni jikkuji ɗi woni no yimɓe jiiride aduna ne wonno ne wayno leydi ɗum noon sa ƴeewi ɗum ko hollirta woni ko kala ɗo neɗɗo hoɗi kala ɗo neɗɗo ummi so yeehi banggue goɗɗo so jooɗima toon ete ne wawi andodirde yimɓe par ce que ko kamɓe nandi valeur uji ko kamɓe nandi koɓe jiiɗi kamɓe jani ko woni ko e ɓerɗe ɗe e ko woni ko e ɓerɗe ɗe noon ko yimɓe jiiɗi ko wawata fewde sona ne fawi e ne wondi e l'islam e diine ko ɗum noon waɗi sa ƴeewi ko wayno révolution Fouta o ƴetti ɗum mawnini ɗum yanni ɗum ko ɓe ganduɗa ɓe wona sanɗaji ni par ce que hankkadi mawni kono ne jogui formation nde jangi jangde islam darinde ne jogui jikkuji mumen ha ganduɗa so ƴeewi société o ne ƴeewa ko ganduɗa hen ko hawrani l'islam hawrani neɗɗagal ngal ɓe ganni ngal hawrani koɓe jiiɗi ko hawrani koɓe ganni ko yo leydi mabɓe wanonete ko ɗum noon waɗi sa ƴeewi ko Fouta Djalon sa ƴeewi Ɓuntu sa ƴeewi révolution ji goɗɗi ɗi e Afrique de l'Ouest ko ɓuri hen hewde ko ummini ɗum ko jannguɓe ɓe ɓurano jogui jikkuji diine ƴeewi seɓɓe wonɓe ɓe autour ko mbaɗanno ko ɗo fof pelliti habde e mumen ha guitta ɗum yenete pawaɗon ko ganduɗa ko lawol hakkillaji mabɓe ni wona révolution wonno hen hakkillaji mabɓe woni hen tan ko yo ko yimɓe ndendi ko yo joguirituno ɗum ko l'islam wi hen ko ɗum waɗi révolution Foutaji ɗi ko révolution islamique ko fawi koye diine fawi koye jikkuji diine fawi koye sharia ɗum ɗon min garto hen joni ha pour jabade yuuri holko waɗi joni hunde nde wayni donc ɗum ɗon woni ko idito conclusion garano woni révolution ji men Fouta ɗi ko révolution ji islamique ko révolution ɗi ganduɗa ɗi pawi koye diine pawi koye islam sa ƴeewi révolution ji France ɗi ɓen pawi ko contre église kala ko fayi e diine ɓe kaɓe mumen ha timmi ɓe cerdi laamuji mabɓe ko wayno état ɓe cerdi ɗum e église ɗum ɗon aussi min garto hen e Amérique sa ƴeewi ɗum révolution ji mumen ko yimɓe tan kawri kaɓe Angleterre kono sa fondi ɗum e révolution France ko kamɓe ɓuri jaggodirde e diine par ce que révolution ji mabɓe c'est une révolution protestante aussi donc ɗum ɗon woni niveau ji tati révolution islamique révolution islamique Fouta révolution américaine et révolution française révolution ji tati ɗi nen ɗo nete sa ƴeewi ko woni ko France ko woni ko toonete ko waɗa ko toonete ɓen ɓe kaɓɓe église sa ƴewtino ɗum ni wona habde e église ko habde e diine ko ɗum addi anarchisme en ko ɗum addi ko wiyete ko évolution mo ɓe jogui o ha joni yettima ha ɗo weeti woni ko société ji ɗi ganduɗa ɗi
haalde ɗum haa leer woni Allah alaa heenete. États-Unis ne wonno que c'est une révolution protestante haa jooni kamɓe won ko ɓe keddude. Enen Fuuta e ko woni ko sengo Afrique de l'Ouest fof que ce sont que des révolutions islamiques e haa jooni ne rewe men. E holno woni hen darnde duɗe ɗe woni almuɓɓe ummiɓe hen ɓe. Hol relation, hol rapport hakkunde révolution e duɗe ɗe. Sa ƴeewi ɗum ɗo nete a miijima hen seeɗa aɗa wawi hen yaltinde point ji tati. Point gadano woni ko duɗe ɗe ko kañum goni e less révolution, ko kañum goni genèse révolution Fouta o. Deuxième point o ko duɗe ɗe waɗi révolution o jogaade ɗe doole ɗe jogiiɗe. Et troisième point tati ɗi o woni duɗe ɗe ko kañum walli yimɓe haa woni jikkuuji ɗi ngannduɗaa ɗi kay sanɗaaji ɗi tan ngannduɗaa men jannguɓe ɓe tan ngannduno ɗumen ko kañum mbaɗi feere haa yacci e ndeer Fuuta fof haa yimɓe nganndi ko wonno ko toonete hakkude laamu e yimɓe wonaa ɗum woni laawol. Ko ɗum waɗi noon heen sahaaji hareeji maɓɓe e tuubakooɓe ɓe hareeji maɓɓe e lomtiiɓe tuubakooɓe ɓe ko ɗum waɗi hakkunde maɓɓe e laamuuji lomtiiɓe tuubakooɓe ɓe ko ɗum hebbini ɗum probléme aji. Alors sen mini miijima hakkunde duɗe ɗe e genèse révolution o ko wiyete ko yawde ko sanɗaaji jannguɓe Qur'ana ko kañum puɗɗi ɗum ko ɗum woni miijo ngo. Miijo ngo ko janngaako e caria ko janngaako e diine ko Allah wi'i ko woni ko e Qur'ana ko ɗum ƴeewete mbele ardiiɓe ɓe laamɓe wonnooɓe ɓe ɗoonete kamɓe ko ɓe mbatta ko mbele so a fonndii ɗum e ɗum ɗoonete ne nanni. Ko ɓe seɓɓe ɓe ngonno kala ko ɓe mbelana ɓe mbaɗatno. Aɓe njeeya yimɓe aɓe tampina yimɓe ko ɓe mbatta ko welaani yimɓe. Sa janngii noon heen sahaaji wonaa ni aɗa wonde e cukaagu a mawnii han kadi kono a janngii a ƴeewii ko foti wonde laawol a ƴeewii ko foti waɗeede. So tawii Allah hokkiima a waawi renndinde yimɓe a waawi waɗi fédéré énergie ji ngummo liggodo mbiya yo ƴeew holtan no ngittirta ɗum ɗo ɓeydi ɗum ne waawi Allah wadde heen to yawta. Ko ɗum noon ɗon duɗal heewiri doole. Waɗɓe ɓe ɗum ɗo fof ko kamɓe fof ndenndi kamɓe fof mbaɗi dooleeji mumen e gannde mumen mbaɗi feere haa ƴeewi holno miijori ngaddiri laamu wonngu lomti wonɓe ɓe ɗoonete. So a ƴeewi ko wayno Souleymane Baal o rewi Guinée o ƴeewi ko woni ko toonete o ɗanniima o janngii o arti o ƴeewi ɓe wondi ɓe liggiriima heenete ɓe njehii Fuuta nde ɓe njehi nde Fuuta ɓe ngittii toon ko wonno ko toonete fof kono ko ɓe mbaɗi ko ɗoonete ɗum ko ɓe njii ko baŋnge goɗɗo tawa feewaani ko ɗum ɓe mbaɗi feere ɓe ngitti toonete. Guinée ne wonno probléme aji révolution Fouta Djallon probléme aji ɗin ɗon ɗum waɗa ko Fouta. ɗo ɓe ndewi ɗo bangeji goɗɗi ɗum kadi waɗa ko Fouta. ɗum ɗon noon mataw ko jangde watta ɗum ko gandal watta ɗum ko ƴewde beele ko to waɗa ko toyti fof beele so waɗama ɗoyti ne yewta walla yewtata ko wiyete ko adaptation situation Fouta ƴeewa holno yimɓe ɓe mbawi darade ɗum. sa ƴeewi ha ƴeewi ko duɗal woni à la base des différentes révolutions woni Fouta Djallon woni Fouta Tor kala révolution islamique baɗɗo e Afrique de l'Ouest ko duɗe ɗe goni caggal wona seeralɓe tan wona sanɗaji tan
ne waɗi seɓɓe arɓe jeyaɓe heedete ngannduɗaa ko intérêt ji mon enen hen wonno kono sa ƴeewi ɗum ko ɓuri hen heewde doole ko dillini ko ɗum ko mawnini ko ɗum woni duɗal noon a janngat toonete a nehoto toonete a miijoto toonete a ƴeewat hakkunde ma e Allah a ƴeewat ko ngannduɗaa ko ne waawi fewndude société o ɗum fof ƴeewata sa ƴeewi ɗum noon nden no watte nde aɓe jogii possibilité dañde action ji ɗi ngannduɗaa ɗi ne waawi yawtinde ɗum ne waawi fewndinde ɗum ne waawi yettinde ɗum yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe nganndanaa ɗum hay hunde point ɗimmo noon ko duɗal ne wonno duɗal fuɗɗima révolution o heddi noon beele holko duɗal addi e révolution o en jooɗima haa ɓooyi won sahaa mo ngannduɗaa o ko waɗa ko ɗo wiyete ko affaire Souleymane Baal hay gooto haalata ɗum minen komin janngi ko hamin jetti université ka nen min puɗɗi anndude Souleymane Baal min nanonno toon yimɓe ne kaala kono ne ngarata nde université ko nden ngannduta mais eden ko tubakoɓe ɓe mbiyata ko wayno Descartes en ko wayno Portalis en enen ndeke eɗen jogino ko waynonete Souleymane Baal min ngannduno hen tan ngannata hen tan haade ma yettade université nganndanaa hen tan ko ceerto kan hanɓe ɓe ngannata tan ka lamɓe hay hunde goɗɗum annata hen ko joni sa mawni sa ƴeewi a ƴeewi ko tubakoɓe ɓe mbindi hen ko d'abord waɗa enen de wona Oumar Kane en wona Yuri Sall de mbiyen tubakoɓe ɓe mbindi hen ko sa ƴeewi a ƴeewi ɗum ha tigi tubakoɓe ɓe wonduɓe maɓɓe jamanu ɓe ɓen pawnoɓe ko yimɓe tigi ɓe pondiɓe ko lamɓe ardiɓe ɓe France ardiɓe ɓe Amérique ala hay goto e maɓɓe jawnoɗo ɓe sa ƴeewi ko ɓe mbindi ko e maɓɓe ko wonno ko e Fuuta lamɓe wonnoɓe ɓe Fuuta ɓe ngannduɗaa ɓe laamu mumen pawi ɗum koye diine pawi ɗum koye l'islam tubakoɓe winduɓe hen ɓe ngannduɗaa ɓe minen ko hen min tiimi ko ɗum waɗi amen andude ndeke lamɓe amen lamɓe men ɓe jejjitɓe ɓe hay goto haalda hay hunde e mumen ɓen kamɓe Louis XVI en Louis XIV en e Robespierre en ndeke kamɓe fof ponno doole sa ƴeewi ɓen koduji mum ɗum ɓe mbaɗi règle démocratique ko wiyete ko sa ardima yimɓe ya ruttindinɓe ko ɓe tottuma ko kalda e mumen jewtuda e mumen ndeke ɓen ko kalanno ko ɗo wiyete Sénégal ko woni ko e traité ji kalteji ɗi aduna ɗi fof ndeke enen fof ndeke ko toon ummi sa jangi ha mawni a jooɗima a ƴeewi hay ko code civil code des obligations civiles et commerciales koduji men mawɗi ɗi so neɗɗo wi kala mo janngani ne foti wadde contrat so haade mum wadde contrat yo yimɓe ɗiɗo ngar tawtore ngandina mo janngani o ko windi ko ɗum ɗo jogori jibinti minen min cikkanno nden ko code civil ummi e code des obligations ndeke sa jooɗima ha ɓooyi a janngiji an tan e hoore ma a jooɗima a ƴeewi Badara ma yi ko wayi noon ko woni ko tonati hay mo dawwona sa jangi exactement c'est la même chose ƴeewa noon ndeke jangde nde ɗo ƴetta ɗo wiyete gandal ngal ɗo ƴetta ɗo wiyete sen ndenaki yimɓe ɓe jogori sikkude tan ko tubakoɓe ɓe totti mum ɗum waɗi ko yuuri watta ko ɗo wiyete importance mum ne mawni no feewi c' est à dire que arkilde hakkillaji yimɓe ganda ko ngannduɗaa ko hen sahaaji eɗen beddow hunde tawa ko enen jeyi hen sahaaji eɗen ƴettoyi ko ngannduɗaa ko cikkaton ko tubakoɓe jeyi tawa ko enen jeyi walla hen sahaaji aussi en ganda ko jeyɗen ko holno yimɓe kutori ɗum ha wayli ha cikkuɗen ko enen en jeeya hen hay hunde ko ɗum waɗi noon importance duɗal e yanñude gande famawuye e anniyaji gonnoɗi ɗi e révolution ha yimɓe ganda ndeke enen ko wonno ko Fuuta wonɓe ngannduɗaa ɓe miijima hen ha ngannduɗaa ko totteɗen ko joni danaka kañum foti ɗum noon tant que en mbaɗani ɗum en liggaki ko wayi noon ete garɗinɗen ɗum ɗon ete ha yimɓe sukaɓe ɓe paami ɗum yimɓe ɓe cikkata toujours ko jogiɗen ko kañum e ko gaddanɗen ko fatani par ce que ko jogiɗen ko en ganda exactement holto ummi taw koko wayla juste change tawa enen noon kaynen jeynoɗum ayi duɗal kañum
woni à la base duɗal kañum yaññata ɗum duɗal aussi kañum foti men wallude ha ganden ko janginte ko tonete que ɗum woni ko mahata neɗɗagal ha neɗɗo anda ko kañum tigi noon foti wurde e aduna ko noon foti wurdude e aduna ɗum noon ko neɗɗagal ko almudagal ko wonde neɗɗo ko jogade tenu e jogade retenu alors ɗiɗon point ji tati ko ɗiɗon woni point ji juuɗe mi yettima 19 minutes de mi anda so ɓeɗe jogui 2 minutes encore wona probléme yettinde sa ƴeewi ɗum ko ɗum woni rôle duɗal point ji tati révolution rayonnement e jaggide ko ganduɗa o ko kañum jeeyi ko kañum ummi e révolution ko kañum jeeyi ɗum ɗon e holko serdi ɗum noon ko heddi ko serdi ɗum ko heddi ko woni enen ko mbatten ko kewi ko e Fouta ɗum fawa koye l'islam fawa koye diini ko ɗum jaɓɓen ko ɗum ganduɗen ko ɗum jiɗɗen kala goɗɗum ko adda so hawrani henete ko probléme aji addata e probléme aji ɗi eɗen jiiya ɗum hankude ko guraten ko eɗen jiiya ɗum ko affaire ñawoje ɗe eɗen jiiya ɗum affaire koduji batteɗi ɗi eɗen jiiya ɗum affaire prison ji ɗi eɗen jiiya ɗum affaire no yimɓe gondirta ɗum e koye mumen ganduɗa ko ko règle uji ko principe uji ɗi ganduɗa ɗi ko enen ɗum hen guraten hen ganduɗen so tawi tan en ƴettani ɗum mbaɗɗen ɗum intégré e ko mbatten ko joni ko probléme aji tan addata e probléme aji ɗi ne mbayno leydi en ce moment ko yuuri wiyete ko joni affaire grève uji étudiant ji sa ƴeewi ɗum grève uji ɗi joni ko affaire ñamde affaire wasde joɓede bourse kono nden yuuri ko mbiyata ko révolution ji ɗi wona ñamde wona heegade wona waɗani kam respecté wona mi haalani ko weeli kam nden ko justice appropriation code démocratie neɗɗo so tottama hunde yo jogoto ɗum no foti ɗum jogade so haljiti yo ruttin ɗum tottude ɓeyɗo neɗɗo so ardima yimɓe ne foti saha fof arta yimɓe ɓe haalan ɗumen ko resda ko holno jogori ɗum ɗon fof ko wiyete ko c'est des obligations de reddition de compte e ɗum ɗon noon ne wonno Fouta guel ko ɓooyi ne wonno e révolution ko ɗum wonno hen à la base ko noon Fouta waɗiri fonctionné jusqu'à ha indépendance yetti no indépendance yetti nde noon won hen ko ganduɗa ko changé no fewi ko changé ko noon ma même duɗe ɗe e memi duɗe ɗe no fewi par ce que hay duɗe ɗe changé joni duɗe ɗe hawri tonete jangde ɓurano ko tubakoɓe gaddi ko enen ko ɗemɗe men ɓe joguiɗen ɗe jangde diini jangde école e jikkuji men enen haalpulareɓe ɗiɗon tati noon kañumen fof ndenditi en même temps goni e Fouta goni kosi e duɗe ɗe ɗum waɗi noon c'est particulièrement important ko duɗe ɗe kañumne mbaɗa adapté wu ƴettita histoire révolution o au moins ne jangguine en saaji wona e defte ni wona defte wona lahdari wona asma'i wala usi kono ɗum ɗon ko histoire mo ganduɗa ko histoire hoore mum sukaɓe jangguine ɗum gandine ko wonnoɓe ɗo weti sanɗaji nden serenɓe nden ko serenɓe politicien ji aussi politicien ji wona comme politicien ji joni ɗi ko sereɓe waɗoɓe politique ganduɗa ɓe ko fate état ko fate laamu ko fate justice ko fawte finance nden seeɗanɓe ɓe no toppito ɗumen nden koɓe toppitto ko wona tan galleji maɓɓe wona famille aji maɓɓe wona tan hakkude maɓɓe e Allah mais goɗɗum ko fayi société o ɓe toppituno ɗum ɓe ƴeewa so tawi ne wawi fewde ha waya no ha ne nafa yimɓe fof ha ganduɗa ne hawra ko Allah yiɗi ko e hawra ko principe uji maɓɓe ɗo ganduɗa ɗi ko ɗum ɓe gurti yuuri ko ɗum ɗon wonno 23 minutes essentiel ko mbawnomi hen haalde ne heddi seeɗa noon
mais cukkumi eɗen mbawi fuɗɗorade yewtere nde ni mi acca seeɗan ɓe heddiɓe ɓe kaala ko faate duɗam faate révolution o continue yewtere nde onon fof on jarama yo Allah yoɓ jarama no fewi eyi a jarama professeur Amadou Tidiane Ndiaye a weltanama no fewi no fewi ɗum ɗo farano ma min paami wonde ko haali ko adana e kewani miijorade e haalde e ɗemgal men hay tawi ko woɓi pullo woɓi haalpular en saɗe mabɓe kamɓe te on paami e haal makko ko qanuniyanke ko neɗɗo jaarude banggue droit kanko wonno amirul kulliya ko professeur en sciences juridiques kanko wonno doyen unité de formation des sciences juridiques mo Gaston Berger donc wona ɗum haalte makko o yeehi kay ha dow ha banggal ñawoji banggal fate ɗum ɗon kaadije gueɗe mbaɗo noon o eggi noon o acci amen toye Ndar toye Ngulekki o fati ga Cheikh Anta Diop mais ke halifaɓe halfinanoɓe jaaɓe hatide université Gaston Berger hay laamu ngu ko Seydou Mary Teuw Niane ganduɗo no feewi e certata tan jogui noon cabinet Mary Teuw Niane jogui halfina nde jangde towde nde gueɗe kewɗe omo jeeya hen taw koye leydi ndi watte miijoji kewɗi hande juɓɓinoji rendu men omo jeeya hen hay assise aji battidiɗi ke muqarririna ɓe jeeya ke wadde rapport o jeeya donc professeur Tidiane Ndiaye ko gandaɗo e on banggue kono noon no wini o heewani noddede e jewte taw ke ɗemɗe men ɗum gowani ɗum kamɓe foof e yewtude ɗemɗe men surtout noon yaruɓe qanun en saɗiri ɗumen ƴettude ko gandi ko mbattuɗum e ɗemɗe men woni wolof walla pulaar en saɗiriɓe no feewi wonno ɗum to e muyni ɗum kay ɗemgal gongal enen jengi enen mawni enen goni halifaɓe foof wadde eɗen jettamo no feewi saabu ɗum ɗon en paami wonde ko wi ko finitere nde jibini ɗum ko duɗal mawnin ɗum ko duɗal huuri ɗum ko duɗal donc fuɗɗade ha hororde fof ko duɗal en paami no haalde ni heddi ko noon holno joftirini ni ɗum kam en weeli nande winde ndeɗo finitere ene yaadi e diine finitere France hapton diine finitere Amérique pimen e diine en yaadi mais wona diine masihi mo ganduɗen o woni masihi kanisa mo ganduɗen o wiyto mais protestant en ɓen wim ɓen ɓe saari jabdi Isa ko ibnullah protestant en woni yaaruɓe banggue Isa wona ɓi Allah neɗɗo ɗumen ni yani sulaf kembiyata ko falus o protestant en jibiɗa ɗum no heddi ɓe jibita ɗum ni ɗum waɗi eɓe nande men seeɗa kamɓe protestant en eɓe nande e julɓe on banggue ne paamiɗe Isa holgonɗo Isa alayhi salam ɗum waɗi gueɗe kewɗe nanɗo no wini Amérique hannde en nanguiti e guila sawra en nanguiti e diine hen gonata laamu ndu fof so ari tawat jungo mum ke defte mabɓe tawi ka julɗo sawi laamu gona e kamil kamɓe ɓe jaɓi ɗum ɗon mais France jaɓta ɗum ɗon enen ne laamuji men kesɗi ndewe France no añirni diine laamu men ne kañumen noon añir diine jaɓta pawa kamil e jungo ma mbiya aɗa wonde ɗumal gueɗe mbaɗo men wadde en doni ɗum ɗon kono noon finitere men wona noon no yarunno wadde en jetti professeur Amadou Tidiane Ndiaye e yiiɗo gardide e ndeɗo yadde laaɓtude e ngol ɗo pondugol kuppingol joni noon mataw en jahat ko mbirɗen ni to e oustaz Alhaji Mamadou Saïdou Ba to en bundi duuɗe e wittiyanke duuɗi gandaɗo wittiyanke finitere gandaɗo kañumen ne waɗan men gardide no famirde ni mawdo bisimilla Alhaji Mamadou Saïdou Ba. Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabil karim bandiraɓe tawaɓe ndeɗo jonde e rewintoɓe ɗum kala ɗo mbaɗo no wonde min mbiyano assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eɗen kadi jaara musidɗo meɗen miñi meɗen docteur Mouhamadou Yuri Sall darde makko e kiram makko ko faade wurtinde fati hanki meɗen tengti ko ɓuri yodde ko ɓuri ngarude e oɗo hanki ko noon eɗen calmina dendagal tawtoraɓe yewtere nde toɓɓere nde ko fonde yewtede nde wonno sa yurnima hande no duɗal wayi e nder reedu Fuuta ni walla kala ɗo fulɓe ɓuri hodde a tawat duɗal natti dillinde natti hirjinde ɗum noon ne moƴƴi rutto nde woni duɗal nde holno duɗal wano e holko
duɗal jibini nde woni duɗal nde caggal kadi nde duɗal fuɗɗi ñifde nde ko ɗum jibini e rendo meɗen mboɗo sikki ɗum ɗo so en ballodiri e ɗum ɗo en kedorima ɗum e ɗiɗo noppi yama mbawen ƴettude yewtere nde e jewte garoje ɗe fof ɗo e lebbi garoji ɗi haytande maayo ƴette nafoore wonon en daawal kesal beele mbawen famde duɗal hakkude muɗum e filñitande walla girñitande anduɓe Fuuta ko mbiyeten e arab athawra al islamia fi Fuuta Tooro woni girñitande anduɓe juurɓe to reedu Fuuta Tooro beele mbawen famde ɗum ɗon ne moƴƴi ganden holɗo yimɓeɓe tolnino hol caɗele nguurno ha ɗum duñi ɓeeɗo worɓe sagataɓe pilñitinde ɗo filñitande ɗum jibini ko ɗum jibini ko noon ɗum so tawi famaka ne wawi sikkede ko yimɓe tan yiilotonoɓe laamu adi ɓe wonko kaali hen walla diine ene watta ɓoggi ene tongira yimɓe ɗum adda yimɓe girñitade caɗele gurnam addana yimɓe girñitade halfeede yimɓe woɗɓe ummo bowal gara kalfa yimɓe addana yimɓe girñitade kono ɗum fof ɓuuri hen tiidde ɓuuri hen mawnude ko holɗo yimɓeɓe tugnuto e girñitande muɗumen yiyete ene jogii yiyande ɗo woore laawol ɗo jiɗi rewde ha girñitande nde woda ko jibini safra caɗele rendo muɗum ene wurno so ɗum ɗo famama ene walla en famde holtoɓe itti yimɓeɓe holtoɓe nawi ɗumen e hol darde duɗal e nder ɗum ɗon sen duttima yilde 17 haade mum fuɗɗade haade fuɗɗinde on sanga Fuuta taw wonti bele ndendi woni dendagal laamuji taariɓe ɗumen ene jawi Fuutankoɓe enen jaɓɓi ɗumen te jibinno ɗum ɗon ko laamu deniyankoɓe gonnogo e nder Fuuta ene halfi ɗumen satigueɓe ene jalti keeri bewri ne heeɓi ɗumen jawi yimɓeɓe batti yimɓeɓe ko jiyaɓe eɗen jogui hen dalilaji kewɗi hen dalil goto ko dendagal arɗoji Fuuta taw dogui péri jalti arɗo Mbaalo arɗo Diawɓe arɗo Jooɓɓe kam arɗoji Fuuta hoppi kañumen gonnoon lamɓe Fuuta on sanga nde ɓe garata nde saabu caɗele wase hejje e nder diwan arɗoji gartoy ko caggande laamu almameɓe daroyi ɗum ko banggue ɗimmijo anduɓe jangguinoɓe joom duɗe en taw natti hejje Fuuta caɗele e yaɓɓede e fannanede ketti ɗumen wonde e nder reedu Fuuta ndimagu yimɓeɓe koye muɗumen neɗɗo waɗa ko wela walla yaha ko wela taw ene naadi mi rendo ngo nattino webde wattimɓe kono ñumbo tene kaala won gueɗe wattimɓeɓe kono dogane jalta diwan o diwan mo ganduɗa ne andira ko pooɗowo yimɓe perno nokkuji goɗɗi e diwanuji goɗɗi ne gara yi wurde gurdam belɗam e nder reedu Fuuta ko wiyete vallée o dande maayo ngo tengti hakkude dande maayo ngo moyen vallée ɗum noon so tawi diwan wayini walla leydi wayini ala sago yimɓe ƴewna jaltiri hen on sanga Fuutankoɓe ngalano ardiɓe woɓɓe darade kuccodira e laamu deniyankoɓe cippira e muɗumen ha tonguita ɗiɗo tongi tongol muudo hormane ɗon wonno tongol safalɓe arde ne kona yimɓe ne daha ɗumen ɗon wonno tongol Bamanokoɓe ummo funnague gara naata e leydi mbaɗa ko beela ruggiyenkoɓe ko ɗon wonno ko noonne kadi hakkude meɗen hirnague meɗen Jolof e ko nande ɗum ko noon wano wadde koye ɗeɗo caɗele ɗiɗo tongi reedu Fuuta wonno on sanga jangde fuɗɗino ene wonno ene bewno ene wiltuno diwan he dalilu majjum ko jogorɓe fiñitade ɓe woni hen janggoyɓe boowal kono jangde mabɓe boowal nde firtani jangde nattino wonde e nder reedu Fuuta hayso ustima e tenyeru duɗal Pire Sagnacour holko nawi ɗum Kajoor nde ɗum Kajoor ko taw faaɗede waɗi Fuuta Kaadi Amar Fall natti wawde wonde toon natti wawde jangguinde
ene jogii yiyande wona tan jangginoo kippe defte kippite ala ko ene joginoo yiyande no renndo yuɓɓinirte ene janngina ɗum yimɓe ɓe kañum e woɗɓe dogi mawloyi Kajoor mbeɗa waawa toon hillude sagataaɓe e worɓe e sukaaɓe ngarta janngo e jam e ngartira peewal e nundal e ndeer diiwaan o wadde en njii ngal ɗo duɗal e duɗe gaɗiide ngal to Tulde Rachid to ceerno makko to Hayre Laaw e nokkuuji goɗɗi wiyano e duɗe biyeteeɗe Pire Sañakour gonnooɗe e ndeer diiwaan o ɗum ɗo fof sarinde ɗi firti ko ɗaɗi jangde ɗaɗi duɗe ɗe ngonno e ndeer diiwaan ɗum waɗi seɗen jiɗi anndude jokkonndiral girñitande annduɓe Fuuta e duɗal eɗen mbaawi ɗum naatirde dammuɗe tati duɗe gonnooɗe ɗoon haa kamɓe ɓe jibina heen ɓe neehi heen duɗe ɗe ɓe darni ɓe kuɓɓi duɗe caggal ɗum noon garɗe caggal maɓɓe kono nde haa juuti woodi ko jolani ɗumen momti batte maɓɓe on duɗe ɗe ngannduɗaa njeyaama ko ñifi e walla waasi ɗumen wadde ko ponno wadde ko ñifi walla ko momti fayida anndude almameeɓe woni ko professeur haalno jooni ko neɗɗo jibina haa mawna haa wona ganndo haa jangee duɗe ɓurɗe towde leydi ndi taw annda ko jolno Fuuta Tooro holko annduɓe mbaɗi toon wadde ɗeɗo naatirɗe tati ko kañƴe jiɗɗen huutoraade hollude hakkunde duɗe e girñitande walla filñitande annduɓe Fuuta Tooro ko adi fof duɗe ɗe ngonno ɗon duɗe mawɗe kuɓɓunoɗe ɗon so en duttima jooni ko ɓuri ɓattade ko Cheikh Moussa Camara omo haala wonde duɗal gaɗɗigal huɓɓude e ndeer reedu Fuuta ko jeeri funeeɓe o wiya ɗum barru funeeɓe firti ko ndulmaaji funeeɓe walla hayre funeeɓe ndulmaaji funeeɓe jonɗo woni ɗo hakkude muɗum e seeɗa ɗon seeɗa Abbas e seeɗa Sebbe en o wi ko ɗon duɗal adi huɓɓude e Fuuta e yamirore Satiki ɗum eɗen paama heen wonde ko e ndeer duɗe satikeeɓe ngoni ɗon nde duɗe kuɓɓi o wi hade maɓɓe ferde ɓe paya oogo omo haala qissa o no ɗum arti ene holla ene wonde won kono so en duttima e ko woɗɓe windooɓe won ma en taw duɗe ngadiima ɗum ɗon ko ɓooyi sabu sikke alaa muraabiɗo nde ngoni ɗon yiilde sappo ɓiire nde haa woɗɗoy ɗacciɗon ganndal ɗacciɗon annduɓe ɗo annduɓe ngoni fof on saanga e ndeer juulɓe ɗo kala ɗo kodi duɗe kuɓɓat ɗum woni ko Aboubacry Khalid Ba haalata wonde atharu الثقافة الإسلامية في قيام الدولة في Fuuta Tooro dowla islamique fi Fuuta Tooro wonde pinal e jangde so wi kanko pinal o fanditi yango jangde l'islam e ɗemgal arab e ko yadno e muɗum e ɗemɗe e gande jaadojen e fannuji muɗumen ɗum ɗon fof o wi wonde kadi koñum rendi anduɓe mbawi ummade mbaɗi hunde nde wonno ɗo gandi majjuɓe mbawa ɗofde haydara majjuɓe ko rewoɓe wadde kera nde hunde joli e rendo ha waɗi batte anduɓe nan ɗon kala ɗo anduɓe ngoodi ɗo jangitene woodi wadde duɗe ɗe gonno duɗe mawɗe eɗen gonno duwal janngilngal ha yaltini Kadi Amar Fall e eɗen mbawi limtude woɗɓe e ceerno Yahya en e woɗɓe heddiɓe ɓeɗo ne kolla wonde ɗo ñangi ɗo ko duɗe mawɗe gonno kadi haɗani ɗon nden eɗen keeɓi anduɓe ganduɗa yaaɓi ha ñeeɗiti to banggue gandal enen jeeya hani ñanguina nokkuji goɗɗi kadi anduɓe ne gummorto nokkuji goɗɗi ne garan jangguine diwan he to walata nden kala duuɗe garɗe walata e nokkuji mbaɗi noon ene jetto ha laya ha jetto Fuuta nde wonno on sanga ne jokkodiri ya garta one woodi wadde sikke ala duuɗe eɗen gonno duuɗe mawɗe eɗen gonno duuɗe jangguinannoɗe eɗen gonno ɗum waɗi nde jiiye wonde ko deniyankoɓe ene kaɓanno seremɓe ene kaɓanno anduɓe ko wayno Sile Gaye Siré ene wiyatno kulmi tan ko ñuɓangel ceerno Siré ñalla horde walo julde kamɓe fof e wonnoɓe sandalɓe ɓe kurno anduɓe ɓe ɗum waɗi ɓe mbaɗi feere ɓe kaɓi ɓe usti doole muɗumen fof ɓe mbaɗi woni anduɓe on sanga ji wonde ele sago duɗal ngal dañelo ƴoncoyi imma ɓe jaaha ɓe janggoya ɓe koroya gande no ceerno Souleymane Baal waɗi yeehi maal woɗɓe jeehi nokkuji goɗɗi caggal ɗum ma duuɓe jonɗi ceerno Almami Abdoul Kadri en e woɗɓe waaɓe noon jeehi Pire janggoy toon ɓe jangge e Kadi Amar Fall ɓe jangge ɓi ko Demba Khady e waaɓe noon wadde anduɓe ɓe Fuuta nde gandal wawi sarade e nder Fuuta ɓe jangi ɗon nde ɓe kadi gandal fadnana ɗon duɗe padnana ɓe gabbima duɗe walla ɓe eggini duɗe
waɗi ɗeɗo duɗe janggaɗe muɗum boolo walla pernaɗe ɗe ko ɗeji goni wonoyde ngorodi jibine gol laamu walla girñitande walla firñitande anduɓe Fuuta dalilaji muɗum ne keewi wonde ɗon gandi nde ceerno Souleymane Racine Bal ummi maal arti tacci e qissaji makko hade o sippire laamtoro en gueɗe mbaɗo ɗum fof kono adi wadde ko wadde jillu e diwan he o yeehi Pire o yeehi Fuuta Jalon o yeehi Ɓundu te ɗiɗi nokkuji fof on sanga taw duuɓi 60 en ha duuɓi 25 en ko adi girñitande almeɓe Fuuta taw laamuji darima toon te ɗiɗen laamuji fof no potirno ko yaltuɓe duɗe jangguinannoɓe duɗe darni ɗumen wadde eɗen jiiya wonde ɗiɗo laamuji mawɗi jogorɗo wonde e nder diwan o mo Fuuta Jalon emo ko adi ɗum mo Ɓundu o e o mo Fuuta to kanje fof ko duɗe goni gorudi wadde duɗal meeɗa ɗanninde yimɓe duɗal meeɗa amnude yimɓe duɗe gonnoɗe ɗo e nder rewde diwan men o koɗe celtirde duɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko kañumen meeɗi wonde e dokkoje l'islam doole no yaari yeeso juɓɓinoji rendoji waɗima en jeeyi yeeso nde ene jeeya e ceesinƴi ene jeeya e piindi walla ɓesnoje ɗeɗo duɗe hay nde mecce ngaroyta yeeso mecce ko wiyete mecce ko jannankagal maade julade jagade hay masiŋaji ñodde koye juuɗe joom duɗe ne wonata yeruji muɗum ne keewi minen ceerno amen ceerno Ma Jakhate rahmatullah aleyhi ceerno ko ceerno Mouhammad Saïd to Mbuuɗ mo ganduɗa ko cilonnajo ceerno Mouhammad Saïd Ly jangguinimo ko jogino ko machine mum ne ñoota en jogui bitig mum ne yeeya ko noon ne seereɓe men ɓe tawi ɗon ɓe ɗum ɗo fof ko needi e juɓɓuddol ngal wonde heblanno neɗɗo o wawa wonde darotoɗo e rendo ngo o woda ɗo heedi rendo ngo beele rendo ngo wasa yaaki ɗum ɗo wonno darde mabɓe kamɓe wonde jibi anduɓe ɓe daranima rendo ngo yo yuɓɓu yo rendo ngo rimɗu ɗeɗo gueɗe ɗiɗi mawɗe gueɗe goɗɗe ne calti hen wonde yongo rimɗu wonde yongo yuɓɓu nde koye juɓɓude e ndimagu rendo wawata yarude yeeso ɗum ɗo ko haaju mabɓe mawɗo wonno ɗum woni nde ceerno Souleymane Bal artoyta caggal nde yeehi yillima yii yewtidi e almuɓe sanɗaji gonnoɗi to piaña fof o arti nde o tawi ko anduɓe heddinoɓe Fuuta ɓe ene jiido gardotoɗo ɗum yawni newni golle makko wona tan o ari o addi miijo ngo hay goto anda ala o addi miijo wonko darani wonko fewji wonɗo heedi kono o tawi ko anduɓe ɓe ene goni ne kebli seerenɓe wonnoɓe nder Fuuta o sanga ne kebli enen jiiɗo gardotoɗo beele mbawa habtade ko woni ɗon e bonande ko beele mbawa tajje ɓoggi jimaadi gonnoɗi e daaɗe yimɓe e koye muɗum e nder Fuuta ɗum waɗi nde ɗum waɗi nde eɗen gandi kamɓe nde ɓe darni laamu nde eɗen jiiya e juɓɓudi mabɓe guila ko ceerno Souleymane Bal windi ko ha e to Diourbewol ha nde ɓe garti gato ganɗe goɗo ha e ko rewi ɗum ɗon yaade Cilol ha nde jumaji darna ɗum ɗo fof ɗe yi hen wonde duɗal ene wurna ene hen dalilu wonde ko anduɓe min mbiyete ceerno Moussa Camara ene waɓe ɗon wonde fodde limore nde ene luura no foti jumaji ɓe darni kono ko e jama so wiyama juma on saaga juma ko qada e ta'lim kala juma mo ɓe darno nder Fuuta ko pecci ɗi fecci ɗum ko ñaawde hakkude yimɓeɓe woni banggue laamu banggue yuɓɓinde rendo ngo rende masalewuji muɗumen e ko rende ɗum ɗon banggue goɗɗo o ko jangguinde ɗum waɗi kamɓe ɓe daranima jangguinde e sarde ɗum ha yettima wattude ƴewde ɓe ganduɗa ko joom haqqillaji en joom haqqillaji jumtuɗi en balle no jangguiri jangde yawde ene jeeya hen yeruji tafsiru Hammad Ba nde ummi rew ene tecca ne faye Dagana ɓe neeli ceerno Cissé yo yaa ɓe joguino masailuji eɓe joguino ko wiyete hande cour de cassation on gonnoɗo Seeɗo Abbas kala ko ñaawa ñaawte wadde nden laamu darima duɗe ɓeyda ko ɓeydana doole tinna ha tidɗi mbawi jogade rendo ngo donc kamɓe ɓe ganduno rendo ngo girñitande mabɓe nde ene jeeya e dosɗe muɗum gandal nde wonno ko gandal fammini ɓe koɓe poti wadde ko gandal ɗowiɓe ɓe ndewi lawol ngol poti rewde ngol ko noone nde ɓe juɓɓinta rendo ngo beele ngo wawa wonde rendo welgo wurde ko noonne kadi ɓe jejjitani gandal ala ɓe garteni gandal eɗen jiiya hay leppi piyaɗe ɗi ɓuuri hen hewde ko ceerno wiya
ceerno Siwol minen to Nabaji Siwol ceerno Ngappugu ceerno Tillere ko ceerno wiya ceerno ɗen gandi on sanga wona ceerno hande ni wona tan fiirade kaalel muɗum walla jogade kursi muɗum ceerno on sanga ko ganduɗo ñellitindo gandal doorowo e gandal mo ganduɗa ene humpiti fannuji jangguiteɗi ene huuɗi ko janggi ko ene gollire bindi muɗum ene wawi ardade yimɓe ɗo ɗumen e lawol ɗum waɗi ɓe mbayli wonko wonno ɗon nden won leppi gonnuɗe ɗon leppi hen kewɗi caami lefol ceerno feeñi ceerno foti koɓen keewiɗe wonde ceerno o ceerno gonga e fenade ɗum ko hollude wonde darde ceerno e nder rendo o wadde ɓe darni juɓɓude nde ganduɗa gorude muɗum ko yottude ɓeydo layde e nder diwani ko yo anduɓe jogo konngol yo gardiɓe hay to juɓɓude dowla o eɗen gandi ɓe wi ko yo batuji ɗiɗi mbaɗe batu anduɓe e batu jagorɗe ko kañumen jogui peeje en no leydi yarata en ko kañumen joom leyɗele en kañumen coccodire yimɓe ɓe kono noon kala ñawore walla kuugal ngal ɓe lelni koma anduɓe ɓe mbiya ene yaadi e bindi walla yadane e bindi ɗum woni nas mo ceerno almami Abdoul Kadiri waɗi sharɗi muɗum nde watta dendiragal hakkude diwanuji Fouta ene jeeya hen ko ɓurno muudi on ɗon ñalawma wonde batuji ɗiɗi mbaɗa conseil ji ɗi mbaɗa o ko woni dow suudu seeɗeji dow e suudu seeɗeji anduɓe ɓeeto ko kañumen pewjata kañumen gandi diwan kañumen gandi yimɓeɓe kañum gandi aadaji kono kala kuugal ngal ɓe ƴetti ko ma anduɓe jaɓa ɗum ko downude joom duɗe en ko downude joom gande en wadde eɗen mbawi wiide raɓɓiɗide tan e tongude wonde duɗal jibini girñitande nde kono girñitande nde kañum e hoore muɗum ko saawi kadi mawnini dolni rokki doole duɗe wurtini ɗumen won toɓɓere tataɓire nde ko caggal nden doole almamame almameɓe yeehi holko heeɓi duɗal dolle heddima dumuna ha eɗen jiiya hande ko ɓuuri hewde hande e galleji garɗe Fouta taw ko yantuɓe Fuutankoɓe gonti Haalpulaar en ha gonti ga toroɓɓe uji gude adduna ɗumen ko notade duɗe adduna ko notade duɗe arde janggude caggal ɗum eɗen jii wonde ɓuuri hewde haɓɓe tubakoɓe joom duɗe en gonno e mbawa limtuɗo eɓe keewi defte taarih hande gonɗe juuɗe muɗum meɗen gandi ko wayno lo Marabo e lo Prince en ene limtana en won girñitiɓe caggal ɗum ɗon keeɓe tubakoɓe poola tawa ngari dole muɗumen gasi kono ko joom duɗe gonno ko seeɗanɓe gonno ko yaltuɓe duɗe gonno wadde caggal almameɓe duɗe keddi men e duusa yimɓeɓe kono nde yeehi ha ɓooyi seeɗa woni ko joli e rendo meɗen joli e rendo meɗen ko ceernagal kesal joli ngal ganduɗa ala duɗal ceernagal ngal ala duɗal addi caɗele ene jeeya e caɗele ɓurɗe mawnude yejjitede walla momtede inde almameɓe koye ɗiɗo duuɓi seeɗa bandiraɓe cippiri hen fuɗɗi windede hen jewte mbaɗa hen hono ko ndeɗo jonde wane ni ko Mamadou Yuri Sall windi e ceerno Souleymane Racine Bal e almami Abdoul Kadri yimɓe puɗɗi ittode e Sira Abbas eɗe jaltina ko wayno istidraku ma fata wa ma kada e Fouta deftere muɗum nde dutti e Aboubacry Khalil Ba e gaari e gueɗe baɗon ɗum ɗo fuɗɗi wurtinde o saaha ko mayno ko kono hakkude men e to almameɓe e caggal almameɓe seeɗa wonko joli ɗo addani woni huɓɓude duɗe ɗe ceernagal ngal ganduɗa yadani e duɗal ɗum addani en caɗele ɗum waɗi alay saago hande ɗo tolniɗen ɗo duttuɗen hanki meɗen duɗal no wano ƴeewen hande haajuji men kesi ɗi holko duɗal sohli hande tawa ene sumni e ɗaɗi gonnuɗo hanki ɗi ndendinen ɗum ɗon duɗal wurtina rendo meɗen sen mbi duɗal pandirɗe hen ko jangguirɗe wona tan no jooɗertone hanki ni huufi duɗal huɓɓe ha towa ɗum ko konngol rewi ɗon kono hande duɗal ko juɓɓude yuɓɓinde e gandal ɗo yimɓe dañata gandal ngal ganduɗa ene reena koye muɗumen ene reena hanki muɗumen ene reema ndimagu muɗumen neɗɗagu muɗumen kono kadi ene jopano ɗumen janggo ɗo laabi pérété yimɓe dawa ɗon rendo ngo wawa yarude yeeso bandiraɓe on jarama jarama Alhaji Ba a weltanama no fewi e haala ka yuɓɓi en littima caggal no fewi ha kodduɗal jibina a wi guila murabitu men gaari ɓay tan anduɓe en gotno jangde alay saago en wonno guila nden wadde nden e fande men nden jangde fuɗɗi guila nden noon
ngal ɗo dal awate yimɓe ko salati wone gueɗe no kalduɗani salade gueɗe kewɗe salade pankare nan hen yidde gandal nan hen ɓe salade pankare e softede wona dudal nga meɗen mbiruɗa ni softede jibinanno softede woƴede jogaɗe moƴo rendu e darnaɗe moƴo rendu e jeyede rendu jilndeɗe hayso tawi polgu woodi ndu satigueɓe gaari nde pooli no poolirni arɗoji pooliri noon seeramɗi ha polgol ngol muusi ɗum addan yimɓe yeltude kono haɗani en jokki darde mumen en jokkodiri e duɗi gonɗe nder duɗi gonɗe boowal e duɗi keddiɗɗe en jokkodiri en jogo peeje ha waɓen Souleymane Ba en gaari wona ko yimɓe fuɗɗi feere nde kono en joguino yiyande ko yimɓe mais tawi ko gardiɓe en sabba gardotoɗo en sabba ha wiya ha jeeɓi ardade yimɓe mbi holko weli ko wayni ko nden hankkadi filintere jibina ha ko daña ko hen daña sawi ko fof fewni ko fof hayso tawi caggal duɗi garti mbaylimo seeɗa ɗesi welsindade rendu e goƴaji rendu ɗesi hay momtude ko dañano koye duɗal ɗum fof ari hen laabi ceer a yettama yo Allah ɓeydu gandal ngal yo Allah ɓeydu bawal ngal enen jokkuma taw hankkadi paɗen ke Ahmadoul Amine Athie jokkat men he ko puɗiɗen ko kañumne e ko faami ko puɗɗen koye yewtude addana men holko ɓeydata hen bisimilla Oustaz Ahmadoul Amine Athie. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko adi fof en calmini en juurima seeramɓe ɓe en gardini calminaali ɗi ceerno men professeur Mouhamadou Yuri Sall mo ganduɗa hoore ma kañum woni sababu ndeɗo jonde woni sababu ngal ɗo dental walla ndeɗo yewtere heddoro noon professeur Mouhamadou Yuri Sall tooñi en laaɓi ɗiɗi ƴettude almuudu mbadda ɗumen nder sernaɓe mbiya ɗumen e rendu men jonde walla rendu men battorde nde men yewtere ɗum ɗon ko toñange toñange o nge kadi o mbiya kadi yo seeramɓe kala ha gayna mbiya yo almuudu o ar kañum kadi fof hen kuggol mum walla yaar ɗum woni ar sara heɗane ɗum woni keɗal eywa ɗum woni ko professeur Mamadou Yuri waɗi calmini noon machallah seeramɓe men ɓe en gardini hen professeur Amadou Tidiane Ndiaye sakal eɗen nananno inde nde en keɓani kam jokkodirde ko eɗen nananno inde nde no feewi e banggue wittoji mum e miijoji mum kala saaha ɗo gonɗen ɗo e gollargal men ngal won goto e agent ji ɗi woni Oulimata Diagne nde yimɓe ɗo waɗi mbanmi partagé ɗum ɗo ɗum annonce o kanko adi ko windude wonde vraiment Amadou Tidiane Ndiaye ko professeur makko kañum jangguini mo premiére année kañum kadi addanimo yidde droit privé to ICAD omon ɗo henne kanko woni responsable affaire juridique et partenariat e ko noon kadi en calmini ceerno men docteur Mouhammad Saïd Ba jawten ɗo hen koko heewi hen koye binde makko kanko e professeur Yuri Sall koye hen ƴellirɗen hen ko heewi ko hen jiiruɗen ɗum hen kadi ganduɗen faari ha joni woni ndeɗo dillere aywa woni révolution almameɓe Fouta toɓɓere nde noon soko Allah nde yaaji kono mataw en garata hen tan tan e mbaadi gandanɗa hoore ma ko noon professeur jogori ɗum woni duɗal Fouta e duɗe gonnoɗe hanki e banggue funnague o e kadi holko serndi dille bannoɗe ga e hirnague e bannoɗe to henne funnague maro enen e dara ɗon tan eɗen toɓɓere tan wadde ngal ɗon namdal eroɗen enen kadi jumpude hen seeɗa kono elle somi jumani ɗum ɗo yerno ni caméra o ne waɗi probléme to koso Amadou Lamine aɗa yiiɗe minen jimade an ah bon d'accord c'est bon wadde moƴƴi wadde c'est bon mais noon en waɗi caɗele ɗon an mbaɗa ko jooma e caggal ma a waɗat ɗon sonkode mbar ala caɗele somi jumani kanko woni mawɗo leydi ndi eyyi wadde ko ɗon wadde gacciren ɗon yallah suuren amin noon tigi yewtere nde ko duɗal Fouta mbiɗen sikki ala seɗen jewta duɗal Fouta taw noon eɗen kaala ko gandanɗa hoore ma
ko jole jolnoɗe gila duuɓi temedde 5 caggal ɗo jarten ɗo hannde wadde sikki ala ngal ɗon duɗal ene jogii sifa ene jogii mbaadi ene jogii no wayi taw kadi jiidaani hannde sen mbi duɗal tan ko nanaren hen ko walla ko paamaren hen ko sabu sen mbi duɗal tan hannde koko ngannduɗen koye tuɗe ko woni nder fuura ko e ko wona nder fuura ko woni nder gure men ko kono noon sen mbi duɗal hanki ene serti tigi rigi hannde e ko wiyete duɗal ko ɗum ɗon puɗɗortoɗen sabu duɗal hanki no professeur Mohamed Saïd ni o joobima ɗum ko wonno dawrum walla dawarum walla ko wonno darnde mum ene serti hannde no duɗe men ɗe jarata hannde sabu duɗal hanki nokki koye duɗe kadi gonnoɗe funnague ɗe ɗon woni ɗo natirtume toɓɓere nde duɗal Fuuta hanki nokki koye duɗe ɗe gandanɗa hoore ma kañumen gonno funnague eɗen gandi l'islam gila dawi jibini duɗe mawɗe ɗe gandanɗa hoore ma ɗen duɗe jibini anduɓe jibini harbiyankoɓe jibini ñaawoɓe jibini laamɓe jibini almameɓe jibini ardoroɓe woni des leaders jibini kadi nesuji woni civilisation ngaji jibini laamuji woni ko wiyete ko duwal e ko nandi hen sabu e on saaha ardorono ko jaltuɗe e ɗeɗon duɗe e banggue funnague o duɗe ɗe noon min soɓe jalama mi rokke hen yeruji guila ko wiyeteno ko baytul hikma duɗal manggal e jamanu abbasiyankoɓe jibini anduɓe ɓe gandanɗa hoorema kañumen gonno ardoroɓe gardo leñ e rendo gardo kadi ha joni dental ngal kañumen kadi ballatno yimɓeɓe fewnude e gueɗe mumen ha feewa madaris nasamiya ene gonno e on saaha ɗum darnuno ɗum ko duɗe ɗe gandanɗa hoorema pattam lamiji eywa Ghazali en ndewi hen ɗeɗon duɗe kadi darnuno ɗumen ko laamuji ɗin saaha on laamuji Salajiqa en ko turkinaɓe ko vers 1706 sen duttima e banggue no yerno ni duuɓi taw ko kitali to ngade annabi Isa ko noonne kadi ko wayno duɗal al azhar eɗen gandi ɗum duɗal ɓuuri hande duuɓi ujunere duɗe hono no duɗal fuura ngal jogorɗen yewtude ngal walla ngal jewtaten ɗo ngal kanji nandi e mbaadi on saaha eɗen nana kadi ko wiyete ko alqarawiyin ko duɗal wonno ko to Maroc waɗi hande presque ne tolno e duuɓi 900 eɗen nana ko wiyete ko duɗal azzaytuna ko duɗal kadi wonno waɗi kene tolno hande e duuɓi 900 walla duuɓi ujunere kadi ha joni ɗeɗo duɗe fof e duɗe fuura ɗe sa ƴeewi wonko ɗi ndendi ko adi ko l'islam o ɗi ndendi kadi koɗo fuɗɗori ɗo eno yaari ni e ko gandanɗa hoorema kañum jibina hen e gartameje fuɗɗori kañum duɗe ɗe fof kewi fuɗɗorade tan ko annama jama walla zawiya walla juulirgal ni caali waɗe ceerna seernaɓe ngara jooɗo almuɓe ngara ne janga kono noon ko jangate ɗon ko e ko jangare hande duɗe ko ene serti ko jangare hande ko duɗe ko fartange tan ko seeɗa e ko jangare no hanki e duɗe hanki ko nante ɗo en hande ene haala e université ji mawɗi duɗe mawɗi ko woni al azhar en zeytoun en harawiyin en ha hande gandanɗa hoorema sénégal naɓe ne jahane janggoye toon ko ɗo fuɗɗori no ko caaleje tan seernaɓe daɗnoɓe ngara jooɗo jangguina yimɓe diina mumen kono jangguina ɗumen aduna mumen ɗum firti noon wadde duɗe hanki ɗe jangguintuno ko diine kono noon wona ɗon tan kanno ene jangguina ene ɓeydanno hen ko wiyete ko la vision du monde ko ɗum wonno kadi duɗal fuura hanki jangguintuno en ko diina o kono rutto en kadi jangguina en aduna o holno yarata aduna o holno jogorte ɗo woni duɗal Fuuta hanki nandi e duɗe men gonɗe funnague ɗe ko ɗo kadi duɗal Fuuta hanki serti e duɗal men hande Fuuta e duɗe men gonɗe e nder Sénégal tawa wonde fof duɗe men hande ne jangguina men diina o kono jangguinani men aduna o walla aduna o no yarata e holno jogorte ɗum alay saago laɓɓinan ɗum kadi ha bandiraɓe paama tigi rigui sen mbi duɗal Fuuta hanki ko jibini ceerno Souleymane Baal en ko wona ngal ɗo duɗal ɗum alay saago ɗum laaɓa wadde noon sen paamini noon haala ka tan paamen haala gandanɗa hoorema joom deftere Miftahul Saqafa ne haala ɗum no haalat alhaali duɗe ɗe hanki o wi wonde duɗe men ɗe hanki kamɓe ɓe capportono ɓe mbiya wonde la yakunu l fata fuutiyan e nder duɗe he illa isa rakiba wa rama wa fahima wa aama wa hatta wa haata
ɗum ɗo fof ko geɗe ko gande walla mecce ge ganduɗa hoore ma jangernoɓe e duɗe hanki ɗe ɓe mbina ɗo wawa wonde almudo tigui rigui almudagal mum timmatano hanki e nder duɗal Fouta so wona timmin ɗeɗo gueɗe fof alay saago wawa mbanɗo firti on firti almudo hanki o ko soldat d'abord ko koninke ɗum alay saago mbaɗen ɗum intégré almudo hanki o ko koninke ko soldat o wima warama alay saago almudo o wona bawɗo ha joni pittol ha joni firti tan ko koninke foti wonde ko harbiyen ko bawɗo haare ɗum kadi ko hen jeeya alay saago wona alpha woni titre grade uji ɗi jeeya alay saago kadi wona bawɗo bindol o happa alay saago kadi jogo meccal wa haata wona jannenke ji donc ko almudo mo gandanɗa hoore ma o ko jangunoɗo fof daña hen meccal daña hen karallagal daña hen jamaragal daña hen udditare e humpito aduna e wawde ardade wawde kadi moƴƴinde kala ko halfina e nder rendo ko ɗum wonno duɗal hanki ko ɗum ko waaɓe noon ɓe jaltanno hanki ɗum waɗi noon jaltannoɗo en hanko on so yalti so yettima tan kañum ko khalifa wuro koko foɗodirtuno gure ɗe koko poɗodirtuno baaɗo noon sa addama e wuuro hay sa jeeyaka e wuuro ne a jeynete e wuuro dokkeɗa ɗon debbo dokkeɗa ɗon galle dokkeɗa ɗon guese dokkeɗa e kolaɗe he mbaɗanɗa ɗon kadi fawru baytul mal fawru ndune ko ndun fawru wurnanno duɗal ngal wadde noon firti duɗal hanki ko mamzuma ko juɓɓuti eyyi ko yimɓe fof ndendi moni kala kadi waɗanno hen jungo mum par ce que yimɓe ne gandi holto duɗal heedanno renno e on saaha ngal ɗon duɗal noon kangal jibini ceerno Souleymane Baal en wadde seɗen kaala ngal ɗo jaɓɓal walla nde ɗo dillere en mbawa ɗum sirrude duɗal par ce que duɗal ngal koko liggi fodde duuɓi so jolama ni mbiye duuɓi temedde hade mabɓe yettade e oɗo résultat mo jiɗen fuurankoɓe jetti hen woni jeyrade koye men te ene moƴƴi yimɓe jewta hen on kaali ɗo hen fof ɗi fayida soko Allah wonde ko yimɓe darinoɓe gandanɗa hoore ma eɗen majjina alhaaliji mumen ɗi roddu munnaji ko ɓooyani ko won musidɗam goto ko almudo amin jewta namdimomi mbimomi e yiyande ma hol ɓiɗɗo fuuranke mo fuura ɓurɗo mawnude nder fuura mo fuuranke men no jibinta namdimomi hol ɓiɗɗo tan fuutanke mo sikki kañum ɓuri mawnude nder Fuuta mo fuuranke men no jibinta o wi kam bammal mbimomi bon bammal kon ma wi noon aha bammal ala ɗo inde mum yettaki ala ɗo yettinani leñol ngol ala ɗo yettinani pulago ala ɗo yettinani ɗemgal ngal pammi mbimomi aha gonga par ce que ɗon kadi gandal makko yarata ɗo kadi nangue yornata ko hollaka kono noon mbimomi somi wima fuura noon mi wiyani fuura hande par ce que bammal maro daña do duuɓi temedere fuura noon ɓooyi somi wima noon wadde poɗɗa ƴewde ko fodde tan e ko ganduɗa e taarih fuura tan gila dayi mbimomi min nangumi ko ceerno Souleymane Baal mataw koye ɓurɓe mawnude ɓe gandanɗa koye maɓe Fuuta meeɗa jibinde ko wayi noon ɗum waɗi min ɓe jogui ɓiyam gorko mo guinnirmi ceerno Souleymane Baal ɓeɗe toñirano kadi sehilaɓe ɓe ɗumen haade Fuuta waylade walla hade men ɓamtade ma tokaraɓe ceerno Souleymane Baal en keewa e nder Fuuta e Fuuta waylo toujours ɓeɗe haala ɗum musidɓe ɓe ɗum tagui machallah e nder rendo walla sehilaɓe sukaɓe won fuɗɗiɓe indirde ceerno Souleymane Baal ɗo hayre ɗo ɗum kadi ko hakkude laañi tan wonno kono ko wiide tan effectivement ko oɗo sifa wonno e sifaji duɗe godnoɗe ko ni kadi wonno joni noon ɗen duɗe fof ɗe jiiɗen gila soit ko duɗe ɗe kalɗen gonnoɗe banggue funnague ɗe walla duɗal fuura ngal kanji fof ɗi jibini ko wiyete ko des révolutions jibini kadi laamuji enen komen ko en jiiɗum holko serdi noon ɗiito ɗeɗo dille e dille ɗe gandanɗa hoore ma kañum woni banggue Fuuta ɗon e banggue tan miijam ɓuura hakkude hen toɓɓe ɗiɗi walla toɓɓe tati ha e nayyi toɓɓere adana nde woni duɗal Fuuta serdi ɗum e duɗe funnague ɗe kañum koko heɓɓi hunde nde wat sowi hen fuutankagal sowi hen pulago c'est à dire ɓe ƴetti gandal ngal pinal ngal no hunde nde ardini ɓe keɓɓi ɗum ɓe mbatti ɗum wonti fuutankagal waasi wonde hunde nde gandanɗa hoore ma nde koko wonata quelque chose d'étrange
walla d'étranger e nder fuutankoɓe ala ko hunde nde gandanɗa hoore ma koko sooma walla totta mbaade ha ƴetti hankadi fuutankagal pulaagu ngu nanna hen fulna walla fula tigi rigi ko ɗum addani kadi yimɓeɓe wawde ɗum jabde wawde ɗum famde ha fuɗɗorat ni inde nde duɗal enen en mbiyani daara joni fof mbi ko daara nokki koye arabeɓe en mbiyani makaranta ko hawsankoɓe mbiyata ɗum makaranta mbiɗen ko duɗal ceerno ne en mbiyani modibo en mbiyani muallim ɗum hawsankoɓe mbiyata ko muallim e malam en ko nandi hen enen mbiɗen ko ceerno mbiɗen ko sanɗa en mbiyani taalibe ko nandi hen donc ayi duɗal ngal to ene ari ga ene fuura tan koko ɓorna wutte pulaago so mbeɗa wawi ɗum innirde noon ɗum ko hunde eko seerde duɗal ngal ɗo e ɗo to duɗe gueɗel ɗimmel ngel ha joni e toɓɓe ɗe gandanɗa hoore mbaɗa hen jooɓade tan ko nangumi wonde ene serndi duɗal fuura e duɗe gonnoɗe funnague ɗe walla bo mbiyen dilere nde sawratuji bannoɗe toon ɗe bannoji gaaɗi woni sawra mo gandanɗa hoore ma kañum wonno e nder fuuta ko dillere nde gandanɗa hoore ma koko ene ɓuri luggidde e ko wonanno funnague ko holko waɗi mi wiide ene ɓuri luggidde e ko wonanno funnague ko sabu kañum koko ari wayli juɓɓudi mbiyen rendo bomno ɗowri noni sabu dille mbaɗiro en kono haɗani kinɗeji ɗi keddima toon to arabeɓe dille mbaɗiro arabeɓe sawrat mbaɗiro mbayno kooc kono haɗani kinɗeli keddima toon haɗani ko wiyete ko a tabakiya goto foof ɗo heednano heddi ɗon kono gayenne nde yimɓe ngari nde duɗal nde ari nde kañum ko ƴetti ko gandal ardini natti teskade galle natti teskade yettode natti teskade hinde ko ɗum jibini toroɓɓe on saha toroɓɓe noon ko ari ndendi hen won ɗon fof nande fof kala jannguɗo dañi humpito e gandal serta e bandu men sori bandu men ko aynaɓe gonno kañum fayi ɗum ɗo wiye tordu ni abbo e toroɓe wona hankadi faare woni bandu men ko jannguɓe honum men ɗum ɗo ko toɓɓere nde gandanɗa hoore ma ane sok kadi paamen ko toɓɓe ɓurɗe kadi labtude walla fayidinde e banggue gandanɗa hoore ma kañum woni ndeɗo dillere fuutankoɓe nde donc ɗum ɗo jibini koko wiyete ko par la suite ko wiyete ko méritocratie ko nden ɗum jibina e nder Fouta hankkadi natti wonde ko yettode walla ko hinde ala ko ɓurɗo gandal ɓurɗo karallagal ɓurɗo ñeññal kañum woni gardinteɗo kañum woni kalfinteɗo kañum woni kolateɗo e gueɗe yimɓe ɗum ne kadi ha joni ɗum ɗo ɗeɗo no wiyatno ni dillere Fouta nde jibini ɗum to ɗo mbiɗa wawi wiide ene serti e ko yimɓe jiyanno funnague ko par ce que funnague e jiiron dawlatul mamalik en ko sawraji ko dille gonno kono noon nde wajiɓeɓe daari ha pooli ɓe yatan ko gallunkoɓe mamalik kañumen laami ko laamu gallunkoɓe noon wiya ɗum waɗi to leyɗele arabeɓe to ko wayno misra en ko nandi hen ko noonne kadi dille kewɗe mbaɗi toon kono ɗum waylani no tafgo c'est à dire no rendoji ɗi taforno ni goto foof koko heddi e place mum kono ga noon dillere nde kañum koko wayli foof junnir hunde nde hankkadi ardini tan gandal ardini ko gandanɗa hoore ma kañum woni karallagal e pinal ɗum kadi ha joni ko hunde nde gandanɗa hoore ma eɗen mbawi ɗum hen teskade eɗen mbawi hen teskade kadi toɓɓere wonde noon ɗon noon alay sago dippen ɗon seeɗa duɗal Fouta serti e duɗe ɗe to duɗal Fouta wonɗo haaɗi ñifi maayi majji duɗe ɗe to henne e dille gandanɗa hoore ma kañum jibini ɗen duɗe hande kanji foof walla ko ɓuureni hewde ko duɗe pattam lamije ene jokki golle mumen ene jokki ko mbaɗanno ko e banggue janguingol e banggue needi e wawde heblude yimɓeɓe fof no hannirta ni hen ɗum ne kadi alay sago nder ɗon holko tagi hande duɗal Fouta ngal cifiɗen ɗo eno cifirɗen ɗum ni natti wonde sen jeehi en kaali mbiɗen duɗe goɗɗo ɗe gono en kaali Qarawiyyin hande wonti jamia ko université al Qarawiyyin Sénégal naɓe hande non toon ne jangga ɗo ɗo kalten ɗo Azzaytuna ko duɗal wonno hande ko jamia ko université Sénégal naɓe non toon ne jangga Al Azhar ko duɗal wonno fuɗɗori tan koye jama ka nan ɗon ha joni hande Sénégal naɓe non toon ene jangga jangdeji ɓurɗi toode e nder aduna he duɗe noon hande duɗe banonon e nder Fouta ɗe hande ɗe ngala ɗo hen kañum fu ɗe mayri mes
ko woni ɗo henno ko hannde ko inde duɗe kono kam wallanimamo hay so wimi duɗe ne natti jogade on vocation natti yawrude ko duɗe hanki ɗe jawruno ko sabu natti yaltinde ko duɗe hanki ɗe jaltinanno ko e bange heblo e bange gande e bange pine e bange famamuye ɗon noon ko namdal mangal bandiraɓe kadi alay sago almuɓe mbatta hen hakkille sabu ɗum jibini hande ɗo yimɓe jarata ɗo walla yatirde ɗumen caggal so yimɓe jatiri caggal c'est parce que hande duɗal fuuha hanki natti wodde walla koko yatiri caggal duɗe men noon hande gonɗe ɗon e nder fuuta ɗe natti wade noon te kadi hay gande ɗe natti luggidde hande kala almudu mo kawruɗa a namdini ɗum holto haaɗi e jangde wima ko Khalil Lawal hay sahi natti janguede ala haali noon kam ko heddi donc ɗone noon min mbiyatmi ɗum kadi ha joni eɗen mbawi wiide eɗen mbawi ɗum serdirde duɗal fuura hanki jibinnogal ceerno Souleymane Baal en Alma Abdou Kadir Kane en Abdou Karim Diawon en e ko nandi hen ne serti ɗon e duɗe gonnoɗe funnague ɗe gandanɗa hoorema kañumenne kadi keblino yimɓe mumen ha jaltini hen darni hen laamuji darni hen gandanɗa hoorema gueɗe pattamlamije bindaɗe ene kalte ha hande donc maro mi andi mi darnata ɗo hen tan bandano foti mintaji mbanmi kadi soto wi rogere wonde arti mi nutto e wone toɓɓe hen inchallah salamu aleykum a jarama Seydi Aji a weltanama no fewi surtout ɗo gaddirɗa ni noon ko serdi ngal ɗo duɗal hande e duɗal hanke ngal holko duɗal hanke ngal no waduno heddude mawɗe hande biteɗe Qarawiyyin Azhar Zeytuna en duɗe mawɗe ɗi ganduɗa ni no duɗal mal fuɗɗiri ni no duɗal mal fuɗɗirino kono noon hande certi no fewi fuuten heddi hoɗo wonno ɗey to duɗi ɓantima wonko ɓeyduɗa hen ko heewi fayida no mbiɗa ni a haali to dawatul mamali imam yewiya walla dawatul ayimma no Alhaji Mamadou Saïd Ba wiyata ni en mbiyani dawlatoroɓe enen mbiyani haydara mbiɗen ko laamu almameɓe hay goto wiyata futanko hay futan goto wiyata laamu toroɓe hay ɗum ne tawi woni toñoɓe tan mais ko jaman almeɓe wiyete ɗum ko gaddino baɗɗo fayida enen foti hollirede winde ko etade ustude wone toñanggueji nden a haali ɗum ko jangde tan ɓamtata neɗɗo dokka ɗum fodde wiyede nde torode wiyitaki tan kadi ɗum kala ko wano wonde so janggi hen kadi tan wiyama ke toroɓe jeeya torodini yalte heddiɓe wadde wonani hindi ene wawi caggal wonti hindi mais ko fodde neɗɗo o rokkat ɗum waɗa ɗum torode wona jibinande wona doole wona goɗɗum mais ko gandal ma méritocratie ɗumen heewi fayida no fewi no gaddirɗa ni ko mbiyami ko komi ko mobilité sociale Fouta addi ɗum so wona ɗum ɗon killiɗe keddata hoɗde noon ɗum ɓe ko wayluɓe ɓe ko sakkeɓe haydara mintama ɗon hen jibinana hen mawnunta kono duɗal ɗo arde wi kala ko mbawɗa wonde ɓoy ta yante jangguɓe ana yante witeɓe toroɓe aɗa wawi wonde almami aɗa wawi wonde batte ni bonima taw aɗa wawi wonde almami nden aɗa wawi wonde lamɗo Alhaji Ba haali ko way noon a wata sa woni arani heewi yaweede kono sa yante jangguɓe tan hankkadi a teskama ana heɗɓe dow jeeya ka arani gonɗa kono a yante duɗal a janggi e mum a dañi hen fodde a hetti dow wadde a mawlidi an e jibinaɓe falde jeeya ɗum foof ko gueɗe poɗɗi andinede no mbiɗani Ahmadou Lamine Aji vraiment enen belti e gaddinma o ɗum waɗi ɗeɗo jiyanɗe dendinaɗe so wattama bindol ma naf no fewi ɗum tan woni hen goƴe men enen winde sen dendini jiyanɗe baade ni en batti ɗum bindol ma wor ko nafi no fewi te ma ɓuuri yawde jewte ɗe gonga ni yimɓe jiiɗi yewde a yaw en ketto haala mais yo wonde bindol kadi eyyi so ɗum yewti mbeɗen ñaagui jeeyaɓe eɗen woni hen en ɓamta juuɗe ma totti konngol caggal ndu ɓeeɗo yewta ɗo gayni ma konngol arte moon sono jogui namdoɗa mi yi ko baɗen Ousmane Ba ƴetti junggo nani fawti ala so ɓeeɗo dowi ko eɗen totta konngol Oumar Watt so gayni tan mon totti goto gon foof wawa namnade namdal muɗum mi yiɗi namnorade kamɓe yewtoɓe en jaabo wadde woto keñoɗe mon totti konngol eyyi bisimilla Oustaz Oumar Watt anni a tottama kalna men ko pamɗa e surtout e duuɗi men hanki e finitere hannde bisimilla Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Caggal yettude Allah e julde annab sallallahu alayhi wa sallam. Mi salmini dendagal professeur ujam tawimɓe ɗo e jonde nde.
kalam tan comme no docteur Ahmed Lamine Aj ni wini joni ko loggaɗo ko min o ɓeydi kam loggude kadi sabu o yanta e maɓɓe eyyi nde wonno ko seere ɓam tan gonɗo ɗo walla kamin kalat ko boom en wawi wonde koye maɓɓe min nokki ɗum waɗi waynata comme ko ɗum tekrar ni ɗum waɗi minen ñagoɓe yaafuya no fewi edi foof min kam ko fate banggue duɗal ko fate banggue duɗal sen mbi duɗal mbaddi général sans haalde Fouta walla nokku goɗɗo duɗal Sénégal Dara walla gueɗe mbaɗe noon en gas wonde taw lasli muɗum umri meɗen ko banggue chimal o gayet won enen nokku men ɗum mbiyeten Tekkoror walla gueɗe mbaɗe noon no mbirten ni l'islam toon natiri noon kadi l'islam wawa serdede duɗal eyyi ɗum waɗi wittiyankoɓe hewɓe no jogo caɗele dottude ko mandi duɗal biyetegal ngal ma woni ko duɗal Fouta duɗal Sénégal madrasa sénégalia al atiqa ko man fuɗɗi eyyi ko ɓuuri jalade tan ko duɗal wawa serdede e l'islam wadde natugol l'islam woɗɗonirta no fewi hasko woni no ko wayni docteur Mamadou Ndiaye no wiyata ni no wawi wonde taw faradiya mbo jogui o hen ummoro meɗen e jangde gumɗo hade duɗal wadde taw yimɓe puɗɗo e jangguinirede huñade e gueɗe mbaɗe noon hade duɗal wawde wonde no fewi haade kam artude e ko sindi duɗal e sawra goɗɗo o woni sawratu aima o miɗa artu seeɗa tan e banggue seedam faagoji tarikiyankoji shahadatu tarihiya ɗi ganduɗa ɗi kañum goni masadir koye muɗum duttotoɗen gam mbawen andude duɗal Sénégal duɗal Fouta tagal ummi e man angal coosi man angal fuɗɗi ɗum satto no fewi no joguirɗen ni caɗele andude ko man l'islam naati ɗo ko noon joguirtoɗen caɗele andude mandi duɗal meɗen fuɗɗi haɗ men haalde taw e rôle mo ganduɗa o duɗal en wawi ɗum jogade soit ko rôle uji gabbitiɗe banggue jangguingol walla rôle uji e alaka mo jogui o kañum e siyasa walla e banggue al ijtima banggue rendo duttoɗen tan koye seedan fagal gadnal ngal keɓɗen enen ƴetta ɗum gote masadiruji ɗi gandanɗa hoorema bindi e nokku men o jaajini hen kadi no fewi ko wayni Abou Obeid al Bakri e deftere mum witendal Masalik wal Mamalik enen taw toon seedan fagal mbo haalat wonde l'islam en naati meɗen gillaw saabu o haalat ko natugol l'islam warjabi bun rabis warjabi oɗo jeeyaɗo e laamu mo mbiten laamu manna 1300 omo haala mo wi wonde oɗo warjabi bun rabis nasu makko mbo haalat aqama indahum shara'i al islam wa hamalahum alayha wa haqqaqa basairahum fiha hollir tan wonde hade murabiɗe ɗen arde walla hay caggal mabɓe ma en taw e qarnu khamis al hijri nasu Bakri ɗo haalat ɗo wonde Fuutankoɓe surtout mintakatu Tekkoror saabu no wiyatni ko toon waɗi intilak caggal ɗum yantoye melle manam natoye Mali faylas banggue charq e oɗo jaman mbo Bakri windat e qarnu khamis al hijri wonde Fuutankoɓe naati e l'islam sababuni jaɓgol Allah warjabi oɗo kalteɗo te wa hamalahum alayha wa haqqa basairahum fiha surtout e oɗo jaman hasko o haalani banggue duɗal enen paam kam l'islam naate men e oɗo jamanu gillaw kon caggal makko hitande manam temedande rewde hen fi qarne sadis al hijri enen taw géographie ko saabu en waɗnoɓe ganduɗa hoɓe gonano ko tarikiyankoɓe kono woɓɓeɓe kadi taw ko ruhale en taw ko banggue géographie ɓuuri yarude ko wayni Abou Abdullah Zuhri e qarne sadis al hijri mi rokko en seeɗa ko fate banggue holto l'islam yettino men e on jamanu e kadi cadre anduɓe ɓe joguinoɗen e on saaha omo wi wa humul yawma muslimun wa indahum al ulama wal fuqaha wal qurra manam omo haala to banggue mintaka meɗen mintaka Fouta wonde on saaha mbo haalato fi qarne sadis al hijri goo en jaaɓi Allah ɗiɗi enen jogui anduɓe eɗen jogui fuqaha
وسادوا في ذلك manam en jondinaak tan e jangude l'islam e famde ɗum mais kadi en jettimi e daraja mo ganduɗa e famgol min l'islam en goɗɗoyi hen saabi sadu fi ha firtigi ko jomumen tolnima e banggue jangde l'islam ne mbawi wallifade ne mbawi windude e gueɗe mbaɗe noon eyyi ɗo haalata ummugol wone mabɓe jaade Andalos e gartugol muɗumen ga e waddino ɗum financé ko fate banggue caktugol l'islam e gueɗe mbaɗe noon holli tan ɗiɗo nassuji ɗiɗi kalam ɗiɗo ko wayni qarn nassul bakri e nassul zuhri walla ko hollat en tan wondi l'islam naati men law te en dañi andude saabu enen jogui fajwa tarihi sahaji sen en kal hade jamanu hade ɗum ɗo sakade mbiyanɗen mataw deftere ɓurno ɓoyde windade ko Cheikh Oumar windi caggal ɗum kunciɗen won edi windude caggal ɗum kadi hay ko woni caggal hade sawra Fouta arde enen joguino anduɓe hasko woni enen majji oɗo tarih nde wonno no majjirɗen ni tarih meɗen ko hade saabi en bindani hen ko hewɓe tan kew windude hen so wona ko tarihul fattache ko winda ko hen walla Saadi e ko ɗo e nder meɗen mbaɗɗen windude ɗum firti ko majjiraɗen ko e tarih meɗen haɗa men wawde andude sawra Foutiya taw walla haɗa men wawi andude duuɗi gardiɗi ɗe ceerno Souleymane Baal en gardiɗi ɗe Qadi Oumar Fall en walla ko nande muɗumen enen jogui oɗo fajwa donc ɗum tan jiɗmi andinde wonde enen jogui sahadatuji hollirta kadi wonde duɗal walla nassu goɗɗo caggal oɗo jaman ɓennude e ko juuti enen jogo en kawra e ruhal européen-koɓe ko wayni al ab Barera Baltasar Barera walla kada mosto ene gueɗe mbaɗe noon ɓeɗo arɓe caggal mabɓe e jaman en kalan en wonde duɗal natti wonde tan duɗal gabbatingal e jama walla gueɗe mbaɗe noon walla hay e nder lamorɗo ɗe hay e nder nokkuji lamorɗe ɗe ko paleji ɗi e gueɗe mbaɗe noon enen taw toon duuɗi manam jangguinoɓe ko womo haala ko wayni sanhaje en manam barbar en walla araboɓe en gar toon en jangguin e gueɗe mbaɗe noon e nder lamorɗe ɗe eyyi ɗum ɗo hollirta tan wondi duɗal meɗen ɓooyi duɗal meɗen wona hande fuɗɗi te duɗal meɗen won rôle mo jouwanno te ko wona rôle mo ganduɗa ma pamɗo ɗum waɗi mbeɗa yiiɗi dottude tan en wasa jutnade no fewi saabu ko haala ko hen foof yoni wonde rôle uji tati enen mbawi ɗum tongude ko fate banggue duɗal ko mbiten ko duɗal ngal mo docteur Amadou Lamine Athia mo haalata ngal tuggude tan madrasatu nizamiya mo ganduɗa ko Imam al-Ghazali ko toon janguinanno duuɗi goɗnode Bagdad walla goɗnode e nokkuji men foof ha yantoyi e duuɗi ko wayno Azar en ɗum ɗo foof woɗɗodirani no fewi e duuɗi men ɗe manam ɗi jogui rôle ɗi jouwanno ɗi jogui rôle wasaif ɗi mbaɗanno wasif gadano mo ganduɗa o duuɗal en joue ɗum walla en jouwanno ɗum te wa masal en waɗ ɗum kañum woni al wasifa tarbawiya jangguinde naqlul ulumi shar'iyati ɗum waɗi enen janggin ko banggue lugha enen janggin banggue fiqh enen janggin gueɗe jowtiɗe e banggue diini ɗum ɗo fof ne janguinteno kono hadaf gonɗo o wara hadal gonɗo caggal ɗum ɗo fof kañum woni hadaf tarbawi o wonde mahdi sahsiya islamiya mo ganduɗa manam tagde walla taftade neɗɗo ene won mo ganduɗa hoorema taw ni faama diine muɗum ni wawa kadi darade to julɗo foti darade nde wonno enen gandi enen fof moustahla fil arde firti wona tan no juulirte walla no horirte mais julɗo o ne foti wawde nafde e banggue kewɗi to banggue qada to banggue fata banggue siyasa e gueɗe banno ɗum ɗo waɗata men eggude janten e wasifa ɗimmijo kañum woni al wasifatul ijtimaia donc enen jogui wasifa tarbawiya duɗal men Fouta en jogui wasifa tarbawiya kañum woni janguinde kañum woni hoore kal duɗal kañum woni janguinde naqlul ulum shar'iyya wa takwin shakhsiya addiniya rôle ɗimmijo o walla wasifa mo ganduɗa hoorema duɗal kadi ne jouwanno ɗum kañum woni wasifa ijtimaia en gandi enen no ƴewirten ceerno ha joni mataw serani e meɗen ceerno wayno tan ko manam ko wali e hoore muɗum hun foof ni andi kala ko ken waɗa e banggue rendo yimɓe duttoto koye ceerno banggue kala ko fate banggue manam to neɗɗo wata hedde nanne ceerno haali ko fate banggue ko almude manam ko janguinteno ko janggo ñootol manam almude wawata timmude sona wawa ɗeɗo gueɗe foti min mi woni Maroc ko
mbeɗa witti ko fate banggue duuɗe mabɓe hay kamɓe won tagayyur baɗɗe mabɓe won waylugo waɗgo saabu kamɓe kadin eɓe joguino ko witeno almusharata kañum woni so tawi village walla ko nande muɗum sohli jangguinowo eɓe jahat ɓe gaddoya ko noon ma tan mbiyeten ko wayni Abdoulaye ibn Yassine en ɗum addu ɗumen ɗo en cohlata neɗɗo jahen gaddi en ɗum wonan men ɗo toppitano en fate banggue jangde toppitano en fate gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa enen cohla ɗum kamɓe kadi ko noon wano e mabɓe so tawi ceerno addama waɗat musharata ko yimɓe wuuro ngo gaddat ɗum so tawi gaddi ɗum kañumen toppitto no ceerno ñamiri manam kala nde ɓe gaddi hunde woto ɓe guittan hen ceerno so ceerno foti duutoyde woto ɓe pewnan ɗum yaha ɗum ɗo ɗum ɓe mbawan ceerno noon so tawi wone kañum wonat almami kañum wonat ñootowo peenowo jallabuji ne gueɓan ɗum ɗo mi seedi walla haska mi seedaka ɗum min dañi riwayat ɗum e nder leyɗele ɓadiɗe men ɗo ɗum firti so tawi wiyama en wodno ɗo e leyɗele men ɗe en wodno ɗo e duuɗal Fuuta wona hunde hawnide manam wona ko sembinta ɗum tan won ko ɗum hunde wodnode wadde so tawi mukhrajatuji manam ko duɗal yaltinat ko output duɗal wonan tan jangguinde mais gonnoɗe duɗal ne wawno wonde e fonction ngaji kewɗi ko wayni to banggue almamagal to banggue alqada to banggue wonde mustachar saaɓe ndi ko wayni professeur Mamadou Your Sall e deftere mum watti sakkitinde yaltude omo haala toon manam nas muahada mbaɗanoɗo hakkude Satigue Fouta e Jean Claude no hollir huduru mo ganduɗa o duɗal walla almuɓe en jogui hen manan an walla tugunade manam wonde Qur'an walla tugunade e tarikh hijri mate toon ko ɗemgal arabe kañum wiya toon saabu on saaha e mbawa yundinade e duɗal ɗemgal français ala ɗemgal anglais ala portugais ala wonno tan ko arabe ɗum firti hasko woni laamu ne woodi wawa yondinade e duɗal seɓe jiiɗi windude muahadatuji seɓe jiiɗi won lettre uji walla gueɗe mbaɗe noon alay saago ceerno tawe ɗum wadde ceerno ne joguino wasifa ijtimaiya to banggue hakkude mum e yimɓeɓe kono kadi ne joguino wasifa ukhra kañum woni wasifa siyasiya ceerno won diplomate ni won jaarude e oɗo banggue ɗum firti waɗat ceerno ni wawa andude ɗeɗo gueɗe foof en wawa hedde yimɓeɓe to mbawa hedde koye muɗumen banggue ñootolen e gueɗe mbaɗe noon kono kadi ni wawi hedde ɗumen ɗum hay anduɓeɓe hay laam manam joomen laamun ɓe ɗum mbawa hedde koye muɗumen ko wayni gueɗe jewtiɗe banggue diplomatie walla banggue ñawoje hasko woni seere men ɓoyɓe en doganno fade banggue ñawoje hollirta tan ɗum ɗo joni noon garten seeɗa e banggue barnamiji meɗen barnamiji janggateɗo e duɗɗe comme muqarraratuji ko jangguinte to banggue sharia e gueɗe mbaɗe noon enen foof enen gandi barnamiji jangguinteɗe toon en wawi ala ko wayli hen ko heewi en waɗi noon ko gaccuɗen heewi ko jangguinteɗo gaccuɗen kono hay ɗum so tawi en duttima hen mi suwa yiide hen taw ko ganduɗa ko jangguinteno ko fate banggue ko seeranɓe mbiyata joni al ahkamu sultaniyati walla al ahkam asiyasatu shar'iyya manam ko jangguinata ko fate banggue islahu ra'iya e gueɗe mbaɗe waɗi noon batte muɗum seeranɓe heɓɓe bindi hen surtout koreji men Nigéria naɓe walla gueɗe mbaɗe noon hollirta tan wonde hasko oɗo barnamiji ala e barnamiji men rasmi kono ko jangguintene koye duɗɗe to banggue sira saabu janggi sira annabi sallllahu alayhi wa sallam janggi ko wayni sahsiyatuji ko wayni Omar ibnul Khattabe no wano e nunɗal no wano e anji toñangue e gueɗe mbaɗe noon holko haɗat jeltude duɗal wawde wadde inspiré e ɗum ɗon gam wawde yiidi société muɗum ɗo yarte wi en adda hen mbayligo wi en adda hen ko ganduɗa ma ko waylat ɗum ha nunɗal wawa yaajde ko ɗum waɗi so tawi wiyama anduɗo Fuuta ko wayni ceerno Souleymane Baal eɗen gandi to janggi e jahgol makko to it hasko woni en gas wonde e bidayatuji ɗi en wawa taw ko telɗunoɗe gueɗe ɗe kono yaha ɓoy seeɗa o wattindi nannude hen seeranɓe foof wonti han kadi ko ɗum goƴo rendo goto foof ne yiilo holno watte ha juɓɓudi ndi te manhaji mo ganduɗa o ceerno Souleymane Baal rewi ɗum
kañum woni o arani tan o wi guitte ɗo laamu nde wonno eɗen gandi hakkunde laamu e e e e e alma meɓe walla e seeremɓe meɗen ko ɗum alaqatu takamul hay goto e maɓɓe wawa yondinade keddiɗo walla boom sen mbawi wiide laamu wawa yondinade e on saaha e jaman oɗo kalten laamu wawa yondinade seeremɓe ɗum firti wonno ko alaqatu takamul gonɗo hakkude maɓɓe ɗum waɗi démarche gadana mbo ceerno Souleymane Baal waɗi kañum woni yewtude Satigue Souley Ndiaye manam yewtude makko andinamo holko julɓe cohli ko julde cohli ko wadde aljuma cohli ko rendude cohli nangam o haala haajuji makko doléance makko ha gasni beel o jaɓanama ɗum ɗon manam ko ɗum addi nde ɗo filmtere addi ɗum ko heɓe jiɗno ko ɗum ɗo en jaa hen ha tengti kadi e goɗɗum ɗum kañum woni ko jomum men jiyatno ko wasde nunɗal safalɓe ummotonoɓe en kono Fuuta safalɓe honannoɓe Fuuta kadalika aydan ɓe ganduɗa ɓe ko yiltonoɓe maccuɓe ene gueɗe ɗum ɗo foof jeeyano ken woɗi ha takwin mabɓe takwin seeramɓe meɗen addi ɓe mbawa jabde ɗum ɗo en wooda takwin mabɓe shar'i wawa jabde eɓe jii ɗum ɗo ɓe daƴƴa nde wonno yadan hen ha artude tan seeɗa tan e banggue wasaif uji ɗi mbiyatnomi ɗi wonde seeremɓe ceerani e banggue laamu ɓe gabbiti ɓe ɓadino ɗum no fewi te ɓadugol mabɓe imma to banggue diplomatie so tawi ɓe cohle e on fannu ɓe mbaɗa muahadat uji walla to banggue istisari so tawi ɓen cohli ko won miijoji walla gueɗe mbaɗe noon ɗum jomumen namne miijoji muɗumen to banggue katin alqada saabu enen gandi ko wayni Lat Dior walla gueɗe mbaɗe noon nomi ko wayni al imam Kadima Diakhate kala walla gueɗe mbaɗe noon ko fate banggue ñawoje ɗum ɗo fof hollirta wonde duɗal Sénégal kañum e serani e rendo muɗum duɗal Sénégal duɗal Fuuta serani e rendo muɗum saabu ko jangguinte koye duɗal wawa wadde neɗɗo ha abbito caggal ko jiiten ko joni waylu mbaɗɗo wona ko woni sababu muɗum so wona infisal duɗal e goƴa rendo ɗum ɗo mataw ko asar istimar caggal colonisation ko ɗum ɗo jibine meɗen mbaɗaɗen banggue comme no professeur Amadou Tidiane Ndiaye no wini e adande wonde batte sawra francia nde wonno sawra révolution française ɓuuri abbitade koye woɗɗinde diine enen kadi en doni ɗum ɗon ha wonti juul walla seeremɓe meɗen gabbito banggue goƴa ko fate banggue ko yahata e rendo haydara kalta hen walla mbatta hen en gandi won waylu waɗni hen saabu nde jiɗɗo wadde ɗo code de la famille walla gueɗe mbaɗe noon seeremɓe hewɓe bindi hen ko wayno Gaynde Fatimata walla gueɗe mbaɗe noon enen gandi wonde oɗo asar ne woodi eɓe wone mabɓe anduɓe rôle oɗo banggue eyyi joni noon banggue ko fate banggue barnamiji o ha joni ɗon tan timminirami ko fate banggue ahammiya mo ganduɗa o seeremɓe ɓe ne totti ɗum kala ko fate banggue nunɗal to banggue ñawoje ne gueɗe mbaɗe noon en taw Paul Marty ko gote windiyankoɓe ɓe ganduɗa hoorema bindi han fewi ko fate banggue l'islam e nder Sénégal omo haala seeremɓe ɓe no tottirno gueɗal saabu mi wi e barnamiji mo jangguinten o ala ko fate banggue siyasatu shar'iyya walla ahkamu sulɗane kono sen ƴeewi tan ko fate banggue qada ko wayno tohfa en walla gueɗe mbaɗe noon o seeremɓe ɓe no dokkuno ɗum ahammiya mawɗo nde wonno ɓe gandi so tawi ɓe kiɓidima hen ko ɗum wallata ɓe mbawa wadde ha rendo meɗen nunɗal wawa saktade hen ɓe ñaaw ko ganduɗa homa ko selli eki nande muɗum ɗum waɗi Paul Marty ɗum haala o wi min waɗa ɗum tarjama saabu ko nastu mo mbaɗnomi e nder risala o wi najidu fi manazilihim taqriban biduni istisna majmua min al kutub so tawi a ƴeewi seeremɓe Sénégal en famɗe mabɓe min jiita biduni istisna majmua min al kutub defte ɗi ganduɗa homa a tawɗum e galleji mabɓe ko fate banggue Qur'an ko fate banggue defte njuul dalailu khayratin darina walla gueɗe mbaɗe noon kono aɗa tawa toon defte ɗiɗi kimmuɗi mo Sénégal naɓe dokkuno hakkille fewi hanki kañum woni risalatu ibne abi Zayd al Qayrawani e deftere wonde kañum woni a tuhfata l'Ibnu Asim ko tuhfa oɗo jiiɗima haalde kañum woni ñawore walla ñawoje seeremɓe meɗen hanki dokkuno ɗum hakkille no fewi te al qada en ɓadi no fewi fate banggue siyasatu shar'iyya
en ɓaɗi no fewi siyasa sharia sabu nde wonno abbiti koye renndo e tanzil fiqhul islami ilal waqe ɗum waɗi tan jiɗi wiide tan wonde en mbawa sernude oɗo sawra baɗɗo e duɗal hasko woni ko ɓendi ko ummi koye seeram ɓe kono kadin gasata ha joni jogui professeur Amadou Tidiane Ndiaye haali ko ɗeɓno waɗno manam hay sawrajuji baɗɗi sere men ɗi ko wayni ko kewno ko ɓundu walla ko kewno ko Fouta Djalon walla harakatu Nasiruddin walla gueɗe mbaɗon ɗum ɗo foof man ba'uhu ummi koye duɗal sawa foti noon ko ɗum duɗal Sénégal duɗal Fouta duɗal waadi Sénégal kala ko takki muɗum walla gueɗe mbaɗe noon ko ɗum ɗo woni lasli muɗum mi yafno no fewi e jutde haal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. a jarama ceerno Omar a jarama no fewi wajiɓe gon ke heblade ma taw seeɗa gaccande men bel ma wajiɓe mbawa namnade Alhaji Ba elle wiɗmen seeɗa Amadou Tidiane Ndiaye ko yimɓe nata ko jiɗmen seeɗa ala kulli haal eɗen mbawi rokkude yeebiyankoɓe konngol enen keddora en mbaɗi waktuji ɗiɗi yewtere en keddora hayso feccere waktu belma yeebiyankoɓe kaal hen namni men no haadrino ɓe jabto kono yandemane woni fayida ceerno Omar ni artimen e lowdi ndi e defte janggateɗe e holko jokkodir ɗum hannde e gueɗe ren no fewi eyyi Ousmane Ba aɗa ɓamti jungo julde en min ɗaccinima konngol ceerno Ousmane aɗa wawi dillude micro ma o kala tawi aɗa heddi ɗum to jungo ha joni Ousmane Ba bisimilla Ousmane Ba to wona min toɓa Souleymane Diop tawi ala ɗo bisimilla ceerno Ousmane aɗa wawi haalde ƴeew micro ma o tan dillin micro ma ceerno Ousmane kala Ousmane Ba min denande Assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullah bandiraɓe on calminama on juurama a sammitama ceerno Ousmane ndeɗo yuɓɓande ne waɗi fayida alhamdulillah addani yimɓe famde ko heewi addani yimɓe andude ndeke duɗal woni lasli kala nokku jangirde gilay jangirde ɓurde hettude less ha fadde dow kono noon sen ƴeewi enen rendo men elle wontan ɗo kannuɗen ɗum ha addanani en ɓurde yajñude duɗe men ɗe namdal ngal joni enen yonta men hande rendo men hande holno mbatten ha ɗeeduɗe goɗɗe mbawa darade darde duɗe ɓurɗe mawnude hande e leyɗele kettuɗe funnague holno mbatten ha waɗen feere duɗe men hande ɗe mbaɗen ɗum organisé ha wayano duɗe mawɗe goɗɗe e aduna hen ɗe surtout aljanibe sharqi enen fof eɗen gandi Kayrawan duɗe gonno eɗen gandi Azhar ko duɗe gonno e ko wayi noon jon noon holno mbatten ɗum woni namdal ngal jarama ceerno Ousmane en gandi hayana e hoore ma a jogui hen miijande ceerno Ousmane woni kalfinaɗo banggal jangde arab to e wisara tarbiya wa ta'lim tarbiyata division arabe yo Allah sellin yo Allah ɓeydu ɗo ceerno Souleymane Diop o ƴetti jungo elle ceerno Souleymane Diop bisimilla ceerno Souleymane dillin micro ma o ceerno Souleymane
tawi o ala ɗo eɗen mbawi etade ceerno Ahmadou Lamine Athie tawi aɗa wawi jabade ko ceerno a haali ko woyi noon an idino artude Qarawiyyin Zeytouna e Azhar holko pamɗa e ko namdal Ousmane Ba ngal ceerno Ahmadou Lamine Athie. Assalamu alaikum, calminama lawol gongol, en calmini kadi inspecteur Ousmane Ba, calminama juurimama. Bon, namdal ngal ɗo mbeɗa sikki namdal ngal ɗo kay ko mbiyatno ko joom bouru tan wawi wawi kañum hoore mum tan hoore mum bouru mum ɗum ɗo gaɗa namdal wawno hen jabade tigui rigui ko professeur Yuri an e hoorema par ce que hande kam e fodde min ko gandumi darde nde daariɗa hen nde yidde wurtude ɗum ala mo jiimi daari e ndin mbaadi eyyi sa yii ɓeeto no yehtono ni duɗe kalɗon ɗo ene ɗe funnague ko wayno Al Azhar en ko nandi hen jokki sabu wayloji ɗi ne gaari ko wiyete ko colonisation ari waɗi ko waɗanno wayli ko heewi kono haɗani yimɓeɓe kam wonko keddana walla wonko nangti gaccani ɗum ɗo ko hen jeeno duɗe hanki ɗe enen noon en gaccu haalaɓe eɗen gandi tarikh o no yaari ɓe sikki professeur Hamidou Kane e nder deftere mum inta anninde walla l'aventure ambiguë ne haala no hunde nde yarano nde école aji kesi ɗi gaari nde no ittiri ɗon duɗe ɗe ni ha laaɓi ceerno walla bonni ɗum walla ɗayni ɗum kono kañum e waade noon fof hande ɗo jaraten ɗo eɗen gandi caɗele men hande ko nder men ɗo e nder leyɗele men alay sago duɗe ɗe koye men jogiiɓe duɗe ɗe njaɓa ganda wayloji ne gooti aduna koko yarata yeeso njaɓa abbade e aduna kadi yeeso c'est à dire mbaɗa avancé jaada e jamanu ɗum alay sago jaɓen ɗum enen fof no wano hanki hecci hanki ni so wonti hanki hecci hanki wonno ko duɗal no mbiɗen ni duɗal ko fooye hande courant ari yimɓe pooɗi lampaji suka almum batti janggude lampaji non poɗɗen wawde jaɓirde kadi banggue lowdi ndi wawde kadi wadde feere ha moƴƴinen ɗum no hannirta ni ha yaade jamanu kono wona wiide ya ƴettu tiba ma mbayla mbatta ɗum étage ƴetta duɗal ngal foyre nde mbatta ɗum courant ko heddi ko mbiya waylata mum alay sago jiwene ɗum donc lowdi ndi ko wonno toon hanki e lowdi ko natti wodde ɗo gartiren ɗum goo ɗiɗi ko enen goni ɗo e nder koye men somo wi enen goni ɗo e nder koye men enen e laamuji men laamu noon waɗata koko yimɓe jiɗi yo waɗ est ce que en darima hande no hono professeur Yuri ni darori hande no waɗirta ni machallah e peeje mum est ce que hande jomen duɗe ɗe darima wiide laamuji mumen aha minen de komin gone dow ko ɗum min kormi ko ɗum min jiɗi ko ɗum min gandi ko ɗum min paami kono noon amin jiɗi ɗum wattore jooɗo ɗon laamu jooɗo haralleɓe jooɗo miijoji gadde hono yuɓɓirte ha feewa wara noko woni rogo wayli sabu eɗen gandi gandal ngal mankani woni holɗum jangoɓe ɗe duɗe kañumen gummono jottoɗo e nder leydi ndi jalo salo heptinde ɗumen salo wattorto ɗumen neɗɗo ummo yaha yeehi hariji so yettima Égypte walla yettima Jami Islam e Madina walla yettima Libye walla yettima Bangkok waɗa concours naata janggaton ha heɓa licence arta ƴette ɗo henne école aji laamu ngu ƴettoɗe janginande ɗum alors que firti konko ɗo yahrane omo jogui gandal ngal waɗa laamu ngu jaɓani heɓtinde gandal ngal o yaha banggue goɗɗo gandal ngal o heɓtine ngal rokke fayidagal ngal artiramo e nder leydi ndi laamu ngu fodde jaɓandemo ɗum ɗon noon alay sago noon kalen ko halpare mbiyata ko ɓe mbi ko so fowru widdi sagara yi koye teppere mum on ganduɗa hoore ma ko pour min namdi ko yuɓɓinde koye men d' abord sanɗaji hande alay sago juɓɓino koye men en jettima ɗo ganduɗa hoore ma yimɓe ma juɓɓino koye men soko pelle mum soko denta mum ko ɗum wawi wonde foof e nder pelle ɗe e nder dente ɗe miijoji juɓɓi jumtuɗi jaltine so ɗum yalti hollire laamuji ɗi laamu noon waɗa ene wela walla wawne ɗon noon ko politicien o haalata minen ko nomin paamiri laamu a yewrutte mum so jaɓani mbawna ɗum par force ko hen jeeɗa neɗɗo noon so jeeyama e hunde yo wattore hen ko par force ko hen jeeya min ko ɗum gongdimi kono noon o saaha joni mi yaari jaɓɓal ngal walla kuccam ɗam ɗon e nder duɗe ɗe walla e nder sandaji ɗi
kono min gonɗimi hannde woni heen so wayi ni responsabilité o heen huunde sanɗaaji ɗi ne jogii heen kañumen ne kadi part de responsabilité par ce que sen ƴeewi leƴƴi goɗɗi ɗi walla diwanuuji goɗɗi ɗi kañumen ne jogii fartange walla jogii fulla sahaaji waawde wattorde kañumen e ko wona e dow ko laamuji mbaɗata ko kono noon enen to baŋnge fuura to eɗen ɗeɓi ɗeŋaade seeɗa e on baŋnge mbaɗen kono haa jooni eɗen kuli laamɓe ni walla eɗen kuli laamu ni alors que noon ko mbimi ko enen tan hakkunde men c'est nous dans nous ɗo tubakoɓe mbiyata ni laamu ko enen gooto men hannde jotto wona laamu woɓɓe ndewa caggal donc wadde an ɗo gonɗa ɗo hen eko gonɗa e dow ko gonɗinɗa ko woto feere juɓɓina ɗum kollira laamu ngu mbiya ɗum aɗiɗi wattore te laamu ngu kañum huli tan ko dental huli ko yimɓe wonɓe yimɓe ganduɗa koye ma ene juɓɓino koye men ne mbaɗi organiser koye men donc pour min ngal banggal kam hannde duɗe ɗe waɗi men yatirde caggal responsabilité hen hunde ko joomen duɗe ɗe kañumen ne jeeya heen responsabilité goɗɗo kadi ko laamu ngu kañum hoore mbiɗa jeeya hen laamu ngu no mi felata ɗum no feewi sabu laamu ngu ne kadi wonɓe heeɓe ko ɓuren heewde ganda duɗal ganda duɗal janggi nana professeur Amdou Diane Ndiaye joodumi ko way noon neɗɗo ne jangga haade duuɓi 56 anda ko woni duɗal anda holko duɗal waɗatno ha hannde duɗal ko woni ɗo anda holko yaha sabu jangginaka ɗum holla ko mbaadiji goɗɗi holla ko façon ngaji goɗɗi ko ɗum abboto sene miijo ko noon miijorto sene adda yimɓe hunde ko hesɗi ko toon ɓulnata ɗum alay sago noon ɗon mbimi alay sago hunde nde ummo e men enen ɗum tagi noon ɗo kam vraiment e ballal ha joni professeur e woɓɓe mi nani machallah dente kam hannde joni fuɗɗima yuɓɓinede banggue fuura o no foti dolnede no hannirta ni sanɗaji naro hen nanga hen ha hunde nde yuɓɓa so yaari yeeso programme uji puɗɗiɗi waɗede ɗi coyniɗen ɗi ko hunde wonde fayida woni programme uji mbaɗaɗe e université Hamidou Kane ko nandi hen mi sikki professeur no wawi hen artude ko gueɗe baɗɗe fayida bawɗe wallude tigui rigui bawɗe kadi ɓamtude yimɓe bawɗe ɓamtude diwan o ɗon sen mbaɗi noon alay sago sikki ala ma duɗe ɗe gurtu daña iyal daña ngoroni daña gandanɗa hoorema effectivement ko duɗe keddiɗo dañi ko e nder aduna he donc min dal ɗum woni hen yiyandam calminama jarama Seydi Hadj a jaabima vraiment min kam ala ko watteteɗo no mbiɗa ni ala alhamdulillah aɗa ɗo e jonde ɗe jaabgol ma ala ko wattete hen sona Omar Wat ɗum ɓeydata hen haɗa heddiɓe Tidiane Ndiaye e oɗo min nattimata ko nanguɓe seeɗa e Alaji Ba Omar voilà c'est bon Yuri pour min arti Yuri mi arti ministre novi ɗo ma non c'est pas grave parce que mbiɗa jogui réunion goto tout de suite eyyi mi waɗonno préparé sen quoi ɗano préparé e namdigal ngal ne jogui a nani namdal ngal de mi nani kay mi nani ala ayi ni min ministère wone saaha mo ganduɗa o won politique mumen puɗɗino ɗonate hen saahaji wajiɓe ɓe toñonno kam mbiyanno kam mbeɗa joguino phrase uji ɗi mbaɗannomi woni égale dignité entre enseignement arabe et enseignement français égale dignité dit que kala ko waɗa e français yo waɗe arabe kala miijo e politique mbaɗaɗo e français so waɗama e arabe ma yawtu égale dignité aussi firtata que considération tottaɗo diplômé ji en français totte diplômé ji en arabe et que ɗemgal wona ɗum woni ko waɗi déterminant et fondamental e liggey e compétence neɗɗo gande fof sa ƴeewi ɗum poti gande fof nanti ka ɗemɗe ɗe ko juste que véhicule woni ɗo nete alors ko probléme mo joguiɗen o c'est que en joni mi suusi ɗum par ce que ko onon ɓuuri kam suusde reedu aɗa andi minen jannguɓe ɓe français somin mbaɗa critiqué duɗal amen ndento seeɗa par ce que ko onon ɓuuri suusde deedi par ce que minen min jibina e galleji ɗi ngannduɗaa ɗi ko ɓurano tan janggete hen ala a suusa haalde hay hunde mais en fait ko ɗum que arabisant ji ɗi jannguɓe ɓe arabe mbawi ɗum wadde porte surtout ɓe ngannduɗaa ɓe puɗɗirima e duɗal ƴeewi ko waɗa yo banggue goɗɗo ko ɓen poti rendude
ƴetti initiative uji kala ko ganduɗa ko hay sinno ne waɗa gêné fonctionnement systéme o e fuɗɗade noon gila lesa yimɓe ganda ko neɗɗo goto wawa joɗade anda gande fof neɗɗo goto wawa joɗade anda gande fof woni fuɗɗade préscolaire ha supérieur gande no wayni hewde joni koko feccete goto fof koko foti wadde spécialisé quelque part ɗum tant que en gandani ɗum en jaɓani ɗum eɗen jogo limite aji sa nani joni mawɓe ɓe ne kaala goto sa jooɗi aɗa yewtide ɗum wima kaari hay goto ɓurani ɗum andude gandal ngal ɗoyti tawata ko yaltani tan par ce que sa yalti tan aɗa yimo ganduɗa ko kañum ɓurma gandal wona ni par ce que kañum ɓurma hakkille ɓurma neɗɗagal kono woni koye condition ngaji e systéme mo ganduɗa o ne wawi ɗum hokkude ƴettoye gandal mo ganduɗa o ne foti ɗum tottude doole ɗe ganduɗa ɗe so yeehi aduna fof ne wawi haldude e ɓurɓe hewde gandal e aduna eyyi ɗum noon ko changement ji mawɗi kono wona jangguɓe français mbatta ɗum te jangguɓe ɓe ɓurano ndewe ɓurano mawne duɗan jeehi banggueji ɗuɗɗi garti ko ɓen fuɗɗi ɗum fuɗɗade so heddi tan sa haali so nanni yimɓe mballa ma henete ko wiyete ko seydi ad ko mbiɗa ko noon que c'est juste une volonté politique e hen sahaji noon tu l'assumes jusqu'au bout taɓeɗa ɗum ɗon jawta sa acciri noon tan heddiɓe ɓe aussi hay goto ala intérêt aussi wadde remise en cause ko andi ko jangguɓe français jiɗi ko français continue jangguɓe anglais jiɗi ko anglais continue ɓe jangguɓe wolof aussi jiɗi ko wolof continue c'est vrai c'est vrai jarama Tidiane merci beaucoup yuri mbeɗe yafno ɗo mbeɗe jogui juste engagement goto mbeɗe non min a toñitama jarama no fewi vraiment merci a jarama e waktu e foof min calmini wonɓe toon fof a jarama seydi Ndiaye merci beaucoup eyyi woniraɓe enen keddora hojjumaji 15 ceerno Souleymane min noddinom min tottinom nane konngol a arti aɗa wawi namnade sa oɗo Souleymane Diop ceerno Souleymane walla goɗɗo joguiɗo namdal Souleymane Diop e tawi namdal ngal wodani enen mbawi tongude ɗo alhaji ba arti walla alhaji Mo Saïd alhaji ba arti allo professeur eyyi mi yiɗi artu seeɗa tan fate banggue namdal docteur namdal ngal en même temps kalima ihtitam aɗa wawi artude hen après mbaɗa conclusion ma tawi alhaji ba natti e Ahmadou Lamine Aji mbaɗa conclusion men après jowen ɗo eɗen jogui kadi won jiɗɗo haalde ene wiye Diop mi yiyani noon innde Diop bisimilla namdo rapidement ɗum Allah ƴettude konngol ceerno Diop madame ceerno Oumar Diop walla goɗɗo ceerno Diop eyyi minen nanma haal musidɗo mon Adama Diop eyyi ceerno Adama bisimilla on calminama on beltanama no fewi Allah ko moƴƴi yewtere nde waɗi fayida no fewi ko jonde teddude jonde mawde woni ɗo mi salmini dendagal yewtannoɓe ɗo hertire salminago musidɗam ceerno Oumar Watt ko jiɗimi ko namnade tan différence duɗal goɗnal ngal avant feññitere nden nde woodi ha duɗal gargal ngal caggal ɗum ha duɗal handi ɗo gonɗen ɗo est ce que wona duɗal ngal gandanɗa ko ngal jibini seereɓe men mawɓe ko wayno ceerno Souleymane Baal en ngal duɗal est ce que ko jangateno ko kañum jangate duɗal men handi est ce que wona kamɓe duɗal ne yaajino no feewi wayno eɓe janganno shariatul islam eɓe ndendinanno heen gaɗe goɗɗe wayno fiqhu siyasa fiqhu muamala geɗe goɗɗe tarbiyal madaniya ko gandanɗa ɗum ɗo ko ɗum ɗo jogoto wuro ko ɗum ɗo jogoto leydi ko ɗum ɗo andat alaqa par rapport e duɗe men hannde ɗen no wayni raɓɓinkinaji haydara ala ko tabiti heen almuɓe ala keɓe ɓurdirat so wona janngude shariatul islam janngude tan kono ceerno Oumar Watt no wirni muqarrar tan gila lahdari ha
Cheikh Khalil la ko woni hen so wona qala Allah qala rasul donte ñaawo gonɗe hen soko siya seedne hen muamala en ko ɗum ɗon ne raɓɓini no feewi wona almuɓe caɗele wonno ko wurno ko duuɓi ediɗɗe ko jibinno ko ceerno Souleymane Baal en ɗum ɗon natti wonɗo hannde la sakka mbiɗa sikki ɗum ɗon natti wodde hannde wona kañum almuɓe hannde nguurata eyi heddi noon onon yimɓe onon anduɓe jamanu onon ɓeeɗo wonɓe he yewtannoɓe hannde fof ko waɗa considéré comme anduɓe jamanu men hannde onon noon ko onon foti ñaaguede ɗeɗo jewte yaajinɗe ɗi won jewte jaajƴi almuɓe fuutankoɓe en keɗo hen won nadwa hayso wona nadwa par ligne sa won nadwa o ganduɗa watte ko organisé nder nokkuji duɗɗi mawɗe ɗe kertinaɗe waɓe mon jewte gandin almuɓe holɗo aduna o tolni hannde he holɗum e janngude so noon nde so ni ceerno Ba docteur Saydou Ba omo jogii defte ɗe nganndanɗa defte tarih Fouta defte nafoode almuɓe kono sa namni almuɓe hannde almuɓe fuutankoɓe ala anndude nde deftere te ala e maɓɓe ƴeewowo nden deftere ala e maɓɓe ɓittowo nden deftere kono noon ɗum ɗo ɗeɗo jewti ko jewte waɗɓe fayida nafoore wonande almuɓe étudiant wittoɓe fof ɗon noon ko foti yaajinneede yimɓe almuɓe fof naftore heen ɗum ɗon noon ala ɗum wawi wadde oɗo jamanu so wona onon ɓeɗo on calminama on beltanama te assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eyi a jarama Seydi Diop eyi toten konngol Oumar Watt ceerno Amadou Aji uddana en tawi Alhaji Ba naftare Oumar bisimilla eyi on jaram no feewi surtout e tadakhulatuji qayyima ɗi ko artude awalan he ko ceerno namnino ko nani ceerno Ousmane Ba mal masul anhu alamina sa'il kono mbeɗa sikki bonan kadi ni tanwi tajaribuji jogaɗi ɗi en wawi nafo duɗal meɗen sabu en wawi wonde volonté politique o hoore mum joni mataw ne woodi sabu ɗiɗo assise uji ɗo yimɓe jalti en gasno wonde taw wonno fandade muɗum ko rendindi kala ko yimɓe wawi nafde jomumen e on fannu enen madrasa Sénégal duɗal Sénégal daara Sénégal woɗɗani wayno comme no aduna fof wani ko jami yani leyɗele goɗɗe ɗen mbaɗi noon tan mbayi edi andude ko duɗal l'islam istimar ari isdiwajiya waɗi jomumen jogui madrasa diniya e madrasa asriya waddi holno ɓeeɗo mbaɗi sarko kalteɗo walla hay banggue chimal afriqiya walla to banggue Asia ɗo ko wayno Indonésie en Malaisie en holde mbaɗi hay mbawi rendindi jangde men joguino nde ɓoyne nde e jangde no joguiɗen nde joni nde e sen ƴeewi ɗiɗon tajarib en wawi naftorɗen mbawen kadi enen ne eggude duɗal men Sénégal tangal yarte ɗo nowen ngal ha ngal wonto jami'atuji guebaɗe noon sen ƴetti yeru tan comme tajriba Malaysia wayno comme no enen kadi ne mbaɗen ni e gona araboɓe ne mbaɗen ni e mbayi kono eɓe joguino duuɗi on duuɗi men Fouta ɗe ko witene Pondok nde hade mabɓe dañji indépendance e seeɗa ɓe mbaɗi ko bi'satuji ɓe gummin Malaysia ɓe nawi ɗumen Kahira ɓe nawi ɗumen Misre toon janggi Al Azhar e guel baɗe noon ɓen garti nde ko ɓen batti uddidde école aji misik enen ne kadi en ndewi e on tajriba bel tajriba o yettima ɗo jinɗen ɗo yetto saabu enen kaɗɗen koye wadde école aji franco arabe kono kamɓe hannde ɓe jettima e wadde damje al ulum sharia janguintana ɗe e al ulum al asriya ɓurkam ko hen himmude kañum woni almude jangowo ala suɓngu ko laamu nde wonno jangde ko ɗum rendo fof rendi ɗum wona ceerno ɓollo wona jinnaɓe ɓollo wona oɗo yimɓe fof ballata rendo holno batten ha almudu jangowo e ɗeɗo duuɗi o jogo barnamiji taw ko chamil ko foti ko janngude banggue ulumul sharia o heɓa ɗum ballenɓe e barnamiji makko o wooda ko nattina hen ko wawi nafdem to banggue lugatuji taw ala joomum ala khiyar so yeehi ha yettima ɗo suɓngu watte jomum jogo suɓngu continue pour wonde alim fi majal ulum shar'i walla yiɗi ko wadde takhasus e majal goɗɗo so tawi en dokkani mbo oɗo takwin e banggue duuɗe men ɗe so yettima ɗo fuɗɗo yettade ordonnance ɗe walla kam miijo rokke waɗe mo assisatuji ɗi ganduɗa hoorema ni jogo rôle wadde tahdir ɓeeɗo bel ma mbaw yentoyde kañum woni barnamiji mo professeur yewri ko addi o ko masil muɗum ni wawi wadde ni wawi ɓurɗo yajnede belma so tawi en jiiɗa memde duɗal ngal mbawen dañde hon ɗiɗo bada iluji
ƴeewen kadi holno subul ɓeɗo kadi mbawat continue junde men ha yetto to banggue jamia e gueɗe noon ɗum ɗo tan jiɗnomi jofade hen banggue kadi ni nani musidɗam Job wonko joofi banggue barnamiji tagayyur e gueɗe noon ɗum kadi ni woodi enen hande barnamiji min joguiɗen o ko barnamiji mukassaf te ni heewi takrar defte nandude seram men hanki so tawi en duttimi ko wayni Amadou Baba Tumbuktu ni haala façon nde ɓe jangguiranno kamɓe ɓe ganduno ko janggude deftere wotere so tawi ɓe janggi risala ɓe puɗɗortono jangde risalatu ibn Abi Zayd al-Qayrawani ɓe ndewno hen Cheikh Khalil saabu jangga Cheikh Khalil ɓe janggatan ɗum eɓe ngalano defte gonoɗo hakkude hayɗok en lomboɗon en watta sottude saabu muqaddimatuji ɗiɗo min bidayatul qarnul ashir ɗo ɗeɗo heewi muqaddimatuji kalteɗe muqaddimatul asmawiya en muqaddimatul izziya en ɗiɗo foof ko caggal oɗo jaman gari kono kamɓe barnamiji maɓɓe ko takrar a janggat Khalil jangguita Khalil après waɗɗo takrar uji ɗiɗon ɗum ɗo wallannoɓe so tawi ɓe jomumen jalti e jangde tan tawatno ken jogui oɗo takwin racine ila janibil ulumi shar'iyya ɓe jangganno mathématique ɓe jangganno gueɗe jotiɗe banggue ko wayni ilmul falak ko fate banggue andude awqatuji ne keɓa ɗon wadde ɗum ɗo holko haaɗi ɗum ɗo kadi ruttine e barnamiji duɗal hande ko ɗo tan jiɗnomi haddude hen ko weltade no fewi weltanade professeur Mamadou Your Sall e yuɓɓinde ndeɗo jonde e lajna mo ganduɗa hoorema kañum toppiti wadde ihya 250 ans sawra Foutiyat ɗum ɗo ko ɗum ballal mawgal no fewi hawrdinde yimɓe saabu minen min janggi hen ko heewi ko seram ɓekkal ko ɗum waɗi enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo en mbaw naftorade ɗum yo ɗum jibin kadi jolle goɗɗe ɗe ganduɗa en mbawi jibinde kadi miijoji goɗɗi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Amadou Hadj bisimilla tawi aɗa nanami mi nananoma noon haalaka koko ɗum nin ko micro mo uddano kalima akhira caggal ɗum toon Alhaji Ba uddu quoi eyyi bisimilla bon mbe sikki mataw ko yettude tan no wiyatno ni dental ngal fuɗɗorade e mono noon mi gandanɗa koye ma kañum jogui miijo onon jogui miijo wawde kam de organisé ndeɗo yewtere ha ko daña hen koye fartange daña hen ko wiide tan ha joni sirguinde yimɓeɓe yo dutto jurnito bitta tigui rigui tarih ɓeɗo mawɓe wonnoɓe ɗo hanki banggue ko gacci ɗo henne ko guilay gande ha e pine ha e golle ha e golwole ɗum ko woni gandanɗa hoorema ko ɗum tan wawi ɓamtude hen par ce que a wawa ɓamtade sa ala titode enen titode men ko ɓeɗo henna ceerno Souleymane Balel e dental mumen hande noon ɗo jareten ɗo henne gonɗen koye jamma nibbo ɗum woni gonga o ɗo jarten ɗo henne Fouta woni koye jamma nibbo saabu so duttima e bindi ɓe sikki koye deftere bom koye deftere docteur Mouhamed Saïd Ba jinomi ɗum mo haala wonde Sénégal ne heeɓi indépendance mum nde en 1963 recensement waɗama beele ɓedde banggue no yeyatano ni jangde nde holno yimɓeɓe tolni hen tawa wonde sengo Fouta o ko 25% woni toon temedere foof ƴettuɗa 25 ɓe ene janggi ene jeeya bindi ƴeewa sengoji goɗɗi ɗi e nder Sénégal tawa wonde temedere ƴetta foof ko jeeyo tan janggi ko heddi ko foof janggani ɗum ko c'était voilà nde yimɓe keeɓi indépendance ɗe ene ene 25% région ngaji goɗɗi ɗi ne gone 5%. On gon wittu hande min nangumi so wattama 2026 ma en taw ɗum junnitima no feewi ma en taw 25 walla 30 région ngaji goɗɗi ɗi tawen to Fouta men to en 5 walla boom ko jaasi 5 ɗum noon sen ƴeewi sababu o ha joni dutteten ɗum koye duɗal
dudal maaygal ngal ko dina jaran 25% rek dudal ngal ne wurno wala ne heddotirno seede hande noon so natti dañde ɗum par ce que dudal ngal koko yatiri caggal dudal noon so yatiri caggal noon ko joom duɗe hen kañumen daroro leydi ndi no mbimi ni gaccen nangude wadde ken jaraninkoɓe e nder leydi ndi état laamu ko yimɓe fof ndendi neɗɗo noon ko jeeyi ko hujjama a darot kaɓeɗa ha kefta ɗum ene noon ko min almuɗo ceerno silmane ba min ganndi ko haare kala ka tottaka e no poɗɗa heɓirde ni kefta noonne kadi mbiyeten sandaji ɗi yoɓe ɓeydo darade e wawde yuɓɓinde koye maɓɓe dente ɗe jewte gandanɗa hoore ma ene ɓeyda banggue duɗe ɗe wurtinde ɗumen e ko nandi hen wattorde hen kadi nde gandanɗa hoore ma kañum laamuji men ɗi sa ɓolnima ha lelni miijo hollir laamu ngu mbiya ɗum yo waɗ ɗum par force waɗa ɗum par force ko ɗum min woni ko pammi hen ko ɗon kadi ko tonguirtumi konngol ɗi Allah waɗan en jaam wurtina en ko foti wurtinede ko noonne kadi ha joni eɗen kirjina tan woni ardiɓe bajor ɗiɗo miijoji ɗiɗo bindi ko haala ɗo hen ko fof beele ene saro e nder Fouta saro e nder radio ji men les radio communautaire la jewre ɗe ɗo alay sago ɗe pawe hen nayeɓe ɓe keɗo mawɓe ɓe keɗo yimɓe ganda hanki mumen ganda jaatiraɓe mumen ganda mawɓe men hanki ganda holko wonno hanki Sénégal holko wonno hanki Fouta ɗum ene moƴƴi pinal ngal ko ɗum fuɗɗorto he mawɓe en cohli ɗum wona sukaɓe tan ɗum tagui les radio communautaire la ɗeɗo jewre ɗe moƴƴi kadi ɗe ɓenna toon yimɓe ɓe ganda tigui rigui hunde nde no hannirta ni on calminama on juurama salamu aleykum mo seydi a weltanama no fewi yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah wuur barkina tokor Souleymane Ba en yoɓ kewe Fouta no mbiɗani Alhaji Mo Seydou Ba saɗa nani men ko kalima akhira ke oto gonɗa ɗo ende bandiraɓe on jarama bisimilla haalɓe ɓe heeɗiɓe fof goo ko mboɗo yiide gueɗe banni mbatten ɗum saaha kala so wawi wonde ne heewi nafoore joni wonɓe kaldanoɓe joni ene mbiya wonde guilnayi wonno koye heɗade naftorima hen ɗum noon gueɗe banni ne mbawi waɗede saaha kala e mbawi toɓɓe rewane ni toɓɓe goɗɗe rendo ngo ne hato jini haaldede rendo meɗen eɗen jeeya caɗele men dumunnaji ɓennuɗi ɗi rendo ngo wala kaldo e muɗum koɗo heewi wiide wonde saaha fof kam minen ɗe min goni sukaɓe hayso almadda ne aranno e guure waɗa kirɗeli caggal nde duuɗe natti haaldude e yimɓe caggal nde seeɗen ɓe natti wadde jilluji ɓe mbaɗa jewte nden hay nde min janggata won dumunnaji mawɓe ɓe ganduɗa jiyata bindi ko human bindeji garano e duuɗe ñalla hettade so namdama on masaiduji ñawoje juulu enne jaabo ɗum fof natti e garti hay hannde ne janguirteni fof ɗen gandi woɗi sikeɗen katoji ɗi ruññande he sere ruññande nde ganduɗa eɗen mbawi dillinde rendo meɗen ngo wasa mayde walla ngo wasa fendade ɗum noon ala ko ngo wawi runjirde ala sowona koko meɗi runjirde ko tan gueɗe ɗiɗi diine e gandal sinnodirde diine e gandal ma jibin ngaalu ma jibin juɓɓudi ma jibin rende e hujjaji ko gotuɗen ɗo ko fof ko wasde diine cellude e gandal ardinede woni caɗele meɗen e leydi he no mboɗo sikki hande ko jeyeten e mandeji koɗe foti hirjinde en ene foti softinde en beele juɓɓiɗen koye meɗen daawal garawal ngal kesal jaɓɓen jaɓɓal kesal mbase ñawde ko tawɗen ɗo ko ɗum ƴeewen kala ko wanno nafoore kala ko haajude heddiɗe nafa ɗum wurtine defte kalteɗe ɗe kanje fof ɗi kewi nafoore ko ne majje bindi ko kono wonno o jangguinirte wonko jangguete e majje hannde aduna ɓenni ɗon mboɗo sikki ɗum ɗon e foti wadde goomuji hannde dartade yuɓɓinde e walla settade ko jangguete ko eno janguirtene gueɗe mbaɗo nder diwan he ƴetten duɗal yeru duɗal ɓuki jawe ko ujunnaji almuɓe gonɗon hannde guila ngal huɓɓi faade joni woni duuɓi temedde ɗiɗi pawɗi ne wiiya ko 1801 ngal huɓɓi e ceerno Omar Modi Omar e guila noon faade yo ngal meeɗa ñifde kongal gotal gongal e nder leydi he woni ngal meeɗa ñifde kono sen jeerodiɗi ngal hannde e duɗal kuɓɓugal caggal maggal woni duɗal kokki hannde nandani te mboɗo yenana ko waɗa kokki ko ɓuri ɗum no wawi waɗede ɓuki jawi hannde e nokkuji goɗɗi ko yuɓɓinde koye meɗen tan e yimɓe ɓe artude e bindi ceerno
sindodiri koye bindi almuudu sindodiri koye ceerno janngowo ko heddi ko maslahaji hakkunde yimɓe e yimɓe kono tigi tigi mundi hannde ko poɗɗen daranade tigi tigi o ko wurtinde gandal e leñol ngol ko wadde feere jiggoyaade gande kese gadden wonko fuɗɗa ɗum noon yo yimɓe fof ballodiri heen juɓɓine koye muɗumen ndendina doole muɗumen mbaɗa sarade hay goto men wawa wadde hunde kono enen fof sen ndendi ala ko nongude on jarama a jarama seydi Ba wallahi on fof on jarama wondiraɓe hettotoɓe jeyaɓe yewtere nde namniɓe fof calminama jurama ceerno Souleymane Diop an ceerno Oumar Diop fof on calminama on jurama mataw on keɓani nande kono men paami wonde on ketti eyyi Ahmadou Amin Athie ceerno Oumar Watt professeur Amadou Tidiane Ndiaye oustad Alhaji Mouhamadou Seydou Ba wallahi on jarama no fewi kaddi jettoru kaddi beltugol eɗen mbi wondiraɓe tan eɗen gandi wadde yewtere wanni ɗemgal wolof kadi dumunaji paaɗi ɗi mbeɗa kayumen ne en goyto wimde hunde fof tubankore hande en Allah rokki en fartaŋŋe ɓe dañi ɓeeɗo seeɗa balli men yewtidde men e ɗemgal Pulaar enen jiiɗo woɓɓe aussi yewtoɓe ɗemgal wolof fof ke fintere nde tan hakkude mum e dilal mawɗo oɗo tan ƴettitten nawen ɗum toye ɗemgal wolof ngal ɓen kayumen ne holko paami hen e holko gandi hen on calminama on jurama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu